تفرح بالقرآن. أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيراني، فيك الأماني والمودة تلتقي وتعبق الأرواح بالقرآن. En jetti mbajiri jido wada bado walato kanko ni roka jare hada jare kanko ni wara mane njulene bajju uray siyan ko be timoda na babe njol mak mo himbe jinneji tagra sababu ne mum non pagorto den manoji e jettode fewde enene baba njuro den halifa be dini e halifa be bangi dawrugul ne tawno kalne jida hore no bubri won hore won wona dum enage ti musibe tedube hedi bere ndabe ngurdam en gati wadna madano den ne tawno fulbe ne kewide wori wati ko wawre jia so tawi hunde juuti alla ina wala kono gonga ina tawa en gati do hen e der television fulbe international taw non ko welede ha joni geno dum non sikiala en gati ne ngoden artiste e be ngowden tigirigi ha joni artiste dum non sikiala bandamen teddube musibbam hortube ko weltanade kadi ben be gandanda hore ma ko weltortobe bure korka jo e jo kala sanga e sanga kala sa nati e der statue ji he ko bure korka njeta hen fatabarakalla e be mbada ton statue ben be gandanda hore ma woni almube jaarobe nelada Allah sallallahu alaihi wasallam wala halobe siro nelada Allah sallallahu alaihi wasallam wala harobe tigirigi ha joni bure korka wala halobe e der dine l'islam dum non eden gandi dine l'islam kala bi wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ko hen jeeda so tawi ko buti wala bo jogida ko hen jeeda so tawi ka jeeyo kafe ko hen jeeda so tawi ka debuste o fos ko hen jeeda so tawi tigirgi ha joni eden gandi jogi ka fitram golla ko hen jeeda so tawi kadi ka dj ko hen jeeda ne tawno dine l'islam o no arinde o addaka hay gohre e der galle bam wona do no telina wadde non neddo kala ko tawruda jinnaabe ma ene dewi o ngoldon lawol ko ngoldon lawol ndewata ko heddi ko non meccal ene sertina yimbe e yoga e fannuji kono non goto fof eno de ko Allah muñe mum dj du no wawi jodaade do hen ana hala cika wonde tigirgi horende hay dara la hen ko fewte alquranil karimo taw ko reeni alquran hay gohranda dum il faut yimbe be pamo dum don ko heddi ko non moni kala e ko Allah fecci dum a de yi neddo janga alquran koy haa wonto ya commerçant taw hay batte o haalani ko fewte janginde wala ko fewte ciernaagu eden gandi dum don dum wadi non rendo men go yobe pin kadi yobe pinan aduna o woni yobe pinan aduna o hande en goni e jamaanu mo gandanda hore ma ko jamaanu moni kala do gonda kala e do gondirda kala a ƴewat darade darnde ne podda wawde darade nde ngam bawa yultude hujjaji ma e der fannuji di kala ne tawno wodi ko yudi yulfiti yulfiti yulani yulani yulfitani yuli yulfitani yuli yulfiti woni jangudo pindo yulfiti yulani woni pindo taw jangani yuli yulfitani woni jangudo mo finani mo yulani yulfitani woni mo jangani finani jangde e pinal njaadata hande e ndoro do saha sa jangi a alana dum pinal den jangde wondo de wawa yettinde ma do bangi aduna yankewal so tawi a fini alda e gandal wondo bawda yettade on gandudo tigirigi alda e pinal lodo wa yettade so tawi non a fini a jangi dum fa tabarakallah ma sha Allah genone wawi yettinde ma do jidda yettade kala ne handirti yan kadi ngendi hakkille wi ko neddo woni ma softata jangde bennata sabu dudde guddata neddo woni ma softata jangde bennata sabu dudde guddata ne tawno nam o namda non hol ko dimo widno o aduno e hoore mum ko dudal sa ari do joni ayi hor ko jere
ma wor ko jiida horko jere meda yidum jaba saari jaba ma wor ko jiida don meda yidum horko jere chan kon la meme chose e gure takide taride de kala waddo non aduno horum ko jere don be bi tangal sa heba hen koporeje keba hen gandal dum ne ko hala hay hewoni don ko hakkunde laagne yinnode tan labbitinte pour yimbe baawa famde be ganda wonde diine l'islam hay wor fecca dum tan ko tigrigi ben be gandan da hore ma ko ko ngari ene tawi dum ene jabi dum ene bada dum pratique saburu ma diye galle mo gandan da hadiya galle mo gandan da hore ma fa tabarakallah machallah so tawi joomen joodi mo hen wala ngoni hen ene gasata hay gor jangani hen biddo ara tigrigi janga wada don dudal dum non en garti diye sehilabe be musibe be fa tabarakallah machallah kadi ko farnorbe do bangi ha joni dine o ne hadis niyana musidi men abdullahi conté nan do hen kono kadi hande kebi fartangi tigrigi gise wawde dum tawtarede emission kadi men kadi ko goto e jarobe na sallallahu alaihi wasallam fa tabarakallah ga bangi men nyama ga ene wero ko ustaz fal fata barakallahu ko kanyum woni don mo gandanda hore ma hande rendo gonde weltanoro dum mo gandanda hore ma hande ari wadi marque empreinte mum do e der television fulbe international mo hegoro ta dum hande presenté ya jogoro jam e won mo gandanda hore ma woni badirado debbo fata barakallahu kanyum woni aussi koy galle dine jibina kadi ko hen mawni woni sohna jenaba kanko ne kadi o mondo hen avant tout d'abord ko ardi eden ngara e buddi buddi yawtere de en dokkato mo gandanda hore ma kanyum woni abdoulaye salmina rendo go jatta micro Abdoulaye mbawa salminde tigirigi rendo go kambe kala ben ketima Seydou Kanté wala Kanté assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin en calmini dendangal to julbe ngone e aduna o fof en calmini dendangal to balebe ngone e aduna o fof en calmini wiobe bimi e bimaami to ngone e aduna o fof en dacciana hay goto en calmini jinnaabe men jibinbe en mbaawi negde en ha podden to podden do eden joro e teleji wala e radioji eden kede eden manta anab sallallahu alaihi wasallam wala be en jewtane laa sallallahu alaihi wasallam siki ala en calmini serabe men e senabe munen en jejjitani mo kadde mebe sheedi sheikh ahmed tidiane wasas amur fal hormon ko der mabbe jia de wonnon ko mo kaddam sheikh ahmed tidiane ko dokki rawlaa ngol inshallah kono siki ala en calmini palato o fof DJ do Amadou Koumi and kam ko ciara Amadou Koumi tan direct mi salmini mi juri mama mi weltani mama Allah rukino en fuddare ha nyalama hande eden gorto dum don ko yettere Allah en wadai amin weltare no fey berde en beltino fey si kala ustaz Ahmed Tidiane Fall gido am kare mi weltini mom dum gile fuddi kalan mom alhali wadini e ko fati e gure korko o mo jogini dum coftal de wonno ko dini tan o yidi ko ne sallallahu alaihi wasallam tan o yidi sona Zainab ko himne gile halna Amadou Koumi kalan dama faade e joni o mo ari wodi hen participation mako o mo dari hen darde banirade mo dari hen darde no sahabaabe rewbe baano edini islam sikki ala pa amar gisi kadi ari ko gawla annabi sallallahu alaihi wasallam ko gidam ko funeram en jejjita Musa Thiam o buwasra do e boydi jemmo do e der plateau en calmini dendangal dal ko yebata en kadi en pudiri bismillah yo allah rukku en wortarade alhamdulillahi rabbil alamin allah no wayidum yo allah waddum paame non hande kala mo yebani allah yebidi kalmo ya jarama min weltima ne feewi feewi dum non gise bismillah assalamu alaikum bandirabe musibe teddube be allah teddini kadi teddime bandumen e teddime kalko teddi en calmini bandirabe fof en jetti allah en juli annabi sallallahu alaihi wasallam kadi en jejjitani yettude jinna bididobe wonande wona nene e baba ma sha allah sinna wona no kambe en goto tan tabarakallah dum non en calmini musibe be fof assalamu alaikum non tigirigi ya dum non en dokkatu Ustaz Fall ara hen haider ne Ustaz Amadou Fall tokara alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidil anbiya'i sayyidis saqlaini wal fariqaini min urbin wa min ajami a en jetti Allah en juli annabi sallallahu alaihi wasallam en biyo jam kisal dumo en laade men sallallahu alaihi wasallam kono yo jam kadi dumo e chairman Sidi Ahmed Tidiane ko non kadi cadmin tan galleji khilifaabe dini e bangi aada tugan ma tan to wiobe bimi e wi mami tugan ma tan ko tora ha fay yirla ha fay hayre ha fay ngenar ha fay damga en calmini kala goto ko non kadi en calmini diaspora o fono futirno mona yeba en mona yeba bure korka e serani kadi dan calmina be ganduda ko galle shiri Muhammadul Habib
be ganduda ko pikkin taniraabe Cheikh Tidiane kadi be ganduda kadi joodi ni do Cheikh Tidiane dendangal Tidiane ko be ko mabbe jewti kon non kadi en jejjita pata galo gala cer sey nurba kon non galle seram heddibi di pop en rewi do fuuta en calmini men juri mabbe en calmini Cheikh Abdullah Kanté ma sha Allah men beltimo no fi ngam hawrugen do en ko no dije du wi nan tan kanko Cheikh Rahmat Koumi non bi da hande ko ciarnaaji so tay huunde jewti ko Allah ne wala gono gomen taw non en calmini Pape Oumar Guèssé kon non en calmini kadi soxna Zainaba mo ganduda kanyum heden do non bi ni kadi Cheikh Moussa Thiam ma sha Allah en calmini mo Souleymane Koumi en calmini mo bi mo jam kissalone mako mo hewon ardo do toujours kon non en calmini Doubidou to woni fo modena woni lawol en biimo jam kessalon mako Doubidou to woni kala o moné lawol fa tabarakallah ma sha Allah dum non bandiragel men dewel woni soxna jeraba to tabo micro dans ce cas kanko no si o salmina rendongo Doubidou o yettima dum non Doubidou ado way arde dans ce cas nene njeeda adotobe salbinbe fa tabarakallah bismillah wa ujbillahi minashaitani rajim bismillahirrahmanirrahim shaggal yettude Allah lamde mbako ma julde nabi sallallahu alaihi wasallam en calmini yewu yankobe telefoul be international e kalbio bimi bimam ko don kadi nyehren calmini ndije salmini mam mi salmini kadi rendi yankobe plateau cena modou gawl annabi heddiwe debidum salmini mon mi juri modou il pudara ketaw en yettani jinnaabe meden e nyaakade den jur yo khalifa men aaday e diine den biabe kadi ramadan mubarak yo allah jaa men korka e ngend hande koy laylatul qadri kalko woni hen mojere uditaare e yaaje yo allah wada men ko boni hen kadi yo allah baddina no haza assalamu alaykum fa tabarakallah ma sha allah o salminaama o weltanaama dum non toten Doubidou micro kanyum ne salmina Doubidou acci tarude micro ko hubbi bismillah Assalamu alaikum amis chers téléspectateurs assalamu alaikum yebo be men à travers radio téléfoul bi international misal minimum donc mi ñaagim kat yafu ye na hal couleur bi biereni donc vraiment ma jane Dakar circulation dal muy lol embouteillage donc misal minimum soxna jo et asal minam fi misal minimum oustaz fall hein oustaz khale donc dj dou misal minimum aoul be Non tigi. Donc, vraiment c'est ça. En tout cas quand même comme d'habitude tout le temps mais dañ di hande mom webara. Té tawno tamit hande jammaaji ene jey jammaaji ngana la warma vraiment jammaaji burdi horsine der lewru ko inshallah rabbi. Donc men garo hen joni inshallah so Allah. Non tigi rigi hande jammaaji di ene jey jammaaji burdi horsine der lewru korka ne tawno ko jamma Lailatul Qadr. Dum non sikki ala eden gandi jamma Lailatul Qadr ko hen deftere alquranil karim de ko den hajundi telli ko non buri kewde gonde der on jamma dum non buri sikki gor fof ene jogi ko jeyi fa tabarakallah jom bori ma lopp bori mum ko sami fo watay woru loppa ne handirta ni hen ene wayno non bandirabe musibe ko hande uddaten emission men buri korka Doubi ko hande uddaten emission men buri korka ne tawno neddo ne ebba geno ne haaja heewi do neddi yitata wadde hunde de wasalata ne tawno neddo ko lumi do hakkune ngurnabe mayta won pandale de bawda humnude kono won pandale adanyata dum bawde humnude dum tagi be mbi neddo ko lumi do hakkune ngurnabe mayta wodat hen ko badda woda hen ko ngaflodi da nyaamama kono non yarata dum non yo Allah rokku en wawde humnude pandale men de jogi den pandale de gandanda hore ma so tawi do kumnama ma worko de battini hayso no so tawi jom suudi ma leppi leedi en ro non tuma arobe be ne baw yitu de relief yo gena wadan en de don pandale ne tawno fulbe ne kewi de weli mawdo metti mawdo ko jengo weli suka metti suka ko jolo ina boyna mawdo en der dingiral wazidi suka be jona wala suka be koli dum ko hunde de gandanda ko hunde der hunde kono e de gandi yawtere de avant keden nata e ha joni mawludo o avant que eden nata e mbuddi tigirigi ha joni haalande on mo ganda ma kanyoni burdo burnaade windere alsa ko naten seeda e gede aduna yankoje woni naten e gede aduna yankoje tawno won rubrikaaji di gandanda hore ma woni goddi hande bandiraade debbo won ko addani en par rapport eden gandi ko julde faya dum non alay sago totten mo ko addani en ko ngarten hen piren hen paciren hen cernden hen gufidi e gawri dina hadirta ni hen DJ en ni gonden koy mayirde korka en gonden koy preparation ngaji julde e sen jewi julde jifo ni heewi wadde cadele joni hande mber yidi après jewten holko saabi dum non kadi sen jewi yimbe pour ko yarlondirde e yafundirde mber yidi hande jewten holle cadele hollum cadele baado no en julde de sofanima ko wayno beccugol chomti sa hoori lewru ha mayi julde ar mbiya ma mbeccanda testa yum bi haa mbeccena da woni codenda chomci e wala namda ko he ko ngananda horma ina satti so tawi jewmum ala
woni wawndude neddo ko wawa dum non kadi ni heewi addude e caddeele hande mbiri yidi ngewten hen d'accord wawnude neddo ko wawa min jidi pirana min ko entre couple wala dum do il faut kala ha laba cer min ganda beccugol chomci hande hay mala gorko en soor chomci beccugol chomci hande hay wala debbo en soor chomci min jidi non ngarna min fannu bergo e der galleji he der couple he hol caddeele dum antar min ganda ni wona e der galleji voilà sab sa ji wari hande julde so fanim won wonbe do biya ma change ni meuble biya ma change ni chuudumen voilà ma banne mise en place goddo becci d'accord woni sumi fami ko entre couple jidda wi tan noni en wadi caddeele kewde ganda horma joni garo hen ko par rapport e der nyaloma juldo horan ko je polo voilà en pami exactement vraiment ko yidi halde ko dum non eden gandi ko hunde ganda horma ko hunde fonde halede vraiment ko tem baddo fayde hando addi do hen ne tawno eden gandi so tawi julde de ari wonbe gandanda hore ma baraji mum en di ngosere ko bakruji ene tampi wonbe gandanda horma baraji mum en di ngosere ko bakruji oustaz dj ci avant oustaz nara hen mi werlo hen sede importance mo kalta do no mi yi den julde babirado yimbe ne nyama babirado jom galle jeydo gallo manda o jodo so jodim o huccire besngum o yeno suka be nyantirini o yeno debbo mako nyantirini e ko nyamete e gallo ko taw kan esprit mako dejay de tawno so pari ko nyamale wona e gandano addirdum donc difficulté ji goddi hendi ko Allah andi ko tan yoni donc ça veut dire que panaji di en jogi responsabilité god mo surtout babirabe surtout babirabe jogi bi responsabilité sen bi responsabilité des fois yumira ni jette responsabilité des fois babirabe ni jette responsabilité des fois surgo mo alaato jaggi mais won ko fawi do mo ko mo jette responsabilité donc après so wodi ko fawi ma tan an déjà a leptimo donc kadi won ko dina hali hen parce que sen hakanga ko nedda anda ha anda ko fof kam ada andi vraiment dina tampinani hay goto surtout ko faté gede adun heewi do neddo jettata des choses ko ngandanda hore ma tawa dum dow hore ma taw en réalité so tawi wana dine wana sunna wana farilla donc c'est juste c'est des choses truc de matériel aduna quoi min je pense que heewi babira bon hande der galleji o do temma intérêt ne tawno abi tampi ne tawno rewbe ne tampini suka ben tampini c'est très important oustaz ara hala hen gandal mum après yimbe data hen OK dum non oustaz no avant tout d'abord oustaz nar hen en gatchat o mo ganda horma woni pa abdoulaye fall pa abdoulaye kanté ma sha Allah hakku mabbe ko borodo roro wordu dum non kanko no si wa arde nadir nian pourtant pa abdoulaye fall wuro welde pa abdoulaye kanté bismillah tagal yitu da Allah jinde ne la sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah sona Zainab adi do ala bakka faide ker so tay usasa amudu arni hen yimbe o facire ne dum yimbe tan no dj do dubi do wini tan e wadon sa ma babrabe ke hewbe tan dan hen fama moye kadi ma suabe hewbe dan hen no balleri jinnaabe munen ha ba foftu aduna kam min jogi jimo got we mc o wi so tay aske hedi porto podda keba ko woda firti non so tay taske ari wala julde ari no sifuri fof an biddo ko an wawata andande jinnaabe ma ko an wawi ndarno jinnaabe ma sifuri mbasa kiriyandebe parle moy kiriyandebe parle so tay hucce jinnaabe ma adana mo do ko ngala mbidaane joni habbe baye yaade be nyalmu yo galla ina nyaame ina fije ina yare so jinnaado ton hakkilo deja hadi hakkilo deje so tay gasi tan o mo labili ngidel ko bilidi e juudi yimbe sabu so tay ko jawdel janande jogi jawdi janande hay gor ala droit nyamde ni ala non ko nyalmida ha pari wona han ala wujira da nyamde ala ka nyalmir ko ko nyalmida non ka jogo sabu ko kala ko nyalmida ne sa yoban nyana lahar dum en wawi hadde mena da aljanna sa yoban e sunna e bare wenji gasi ton ka bere wenji malay gaji ne to mi bay hakku dem ha tida gadu ma haa ro yes jumira do jiba dum force min de dum won ko mbiyam ko dum do non wadde non dj du en dokkata oustaz amour fall tan hade oustaz taw ale sago gise heba hen sere ala gise an to jida min non gise ne haybo ko gise so woni sunde ko halar ko way fuzi wuro kono so tawi en joodi mo ni hen e der plateau gise wiya hankante na e tatene oustaz fall tan e d'accord tatene oustaz fall bismillah rabbil alamin ko be kaade ko fo teddugal mabbe tan ko non habi buri en andudum en gaska taw kam buri jogade humpito de won non de hakilaaji goppa en oori en ndura e turde gande woni ko juftude kesde kasraani mashallah de hakilaaji goppa en oori refte en de hakilaaji no goppa oori en ndura e turde gande turde gande e turde gande woni ladde gandal woni en ko juftude kesde kasraani
joftu de kiste kasraani kasraani wonde pertani woni non joftani ngat joftinaani hay dara kat no joftine joftinaani ma sha Allah wadana gasta hakilaaji ma buri yimbe hakilaaji nani ko ko teddungal mabbe tan de wonno ko innene no jodum kono wana bar buri bi don bangal kon non ko fawde seeda tan e aya qur'aana sabu ko kaldan do ko ko hunde ganduda ko Allah adi haldum ko baada a'udhu billahi minas shaitaanir rajiim wa yakul la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha Allah yi fawani fitana kan lordum so wana ko fitana fagiti hore mudum ma sha Allah sohna Zainab a ko wi ta kon so neddo ari gorko na faani so ari debbo na faata kono so neddo ari debbo na fi so ari no gorko na faata ma wadi to bere wande faayni ganduda do ko ganduda dum do mun fo won ko soome der bernde mum sa yimbe ben yahay beddaaji kala goto won ko soome bernde mum won ko soome en der hakkille mum won ko soome e jungo mum won ko soome en der pos mum kono kat won ko soome en der hunuko mum ko jiida ko soome goddo ko waddene eden gandi nala rasulullahi alayhi wa sallam mo ganduda Allah yina laqad kana lakum fi rasulillahi khiswatun hasana Allah yi wadini nala do woni daro galme en kal dum nyen fo rebe nalaa woni reference meden ete sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam en di nyanden ni muddu korko ma jowran den do hol ko aduna muddu korko woni solidarite solidarite hoddum sa do jigiro ko ban bele yaamo jo o gasa e woyde ko ala sabu hala pular mi jogide bibji yetu mo ala bibji yere jogide bibji mo ala bibji di fof yanta lelen pular lab gog jogide bibji yetu mo ala bibji yore sa do yara won kinoko wona nata wonde ko gondo da ko bela te kala ko weli waji kino te kala ko waji kini webo songudi joko waddene hadi ko non Allah subhanahu wa ta'ala o wi o fawani nada ken loro fitana mudum wadde ko neddo noddo non wiyama kala hunde nani jumirada nani babirada nani debbo nani gorko nani kala inna ma ati ya neddo wallahi ndesa sino wi no ko ciernaaji tan wi ko ciernaaji malla wi no mo gando wi e gando so wi no patron wi e patron kono ala wi ko neddo fu inna ma ati waddene hol ko sabi be ganduda no biida nana ni julde ara jaran ma wadude ka ala mallani ala mbada ne do imposer ko ngandura dum do watta hayso wadi ne kay do watan ma fadel hande ko buri hewda 100% ari yimbe be jotti a tomti di burde be dole taw ko even ma on fali yettat ne non nyalmoto ne non sadak ne wono sada nyalmo a fijene a janane a fijet a janane kono nyana jobde be jalare ngala fijirde ala ngay de sa ko nyangal tan kadi so ha hawre jom sutur nodduma e der sunde sa awre jom wenje nodduma e wenje kon kadi kadi buri yurma da fa sa wirti ma ya hawi odo kutam mo borin do suwaye mamdu on jari kari o mara wala do sara mala tan so jumari jodo yaran tawma galle so tawani mon kaabe kaabe bejju kon non annene an nyal mawne do haada a jabi nyal mutemo a jabi jabandem ko hadda surtam nela sallallahu alaihi wasallam wi kala turo ay baji neddo wona ko turi di ha nyal mawta rek lay desa o wi kala nan mo ganduda da surta neddo amaayta sona chapan jidi ayib ma yalti halabi dum woni ko nanta neddo wi kaari hawre la jaltan ay baji mako de yaltene wana o resno modo wana o seraama la wana kanko wonno ni so tay ko gorko wana kanko wonno ni i kanko be ay di nyal gilo so ubiyete kono sa ska suuri ne Allah surma kon non dotti den gayena sede en ragal leji di ne la rasulullahi alaihi wasallam lewru ko arka mon ko fawane ay sin ko taski wi la ya hay la ya wadi ko jogi mo ala la ya ra sari wi ma sota ala nyane julde de acco nyane samba julde sa ala nyane samba julde acca demba julde demba julde benni la ya benni ne dan la yo julde malla samba julde malla demba julde kadi goor so jogi ma la ya galle ne heddo yono heddi be fo so biddo debbo jogi men way la ya naade famu so biddo gorko jogi men way la ya naade famu so biddo gorko gorko woni galle ne way la yanar galle o fo no fotirno wadde andar Allah kayida lorul nan joni amma ko lewru korko ndu enan do joni sa jeni der Dakar ko gertode njaha marsa tiara jarama jatta fodda chapanay gertogal mala jatta gertode joyi mala jeegom ngadda de nyammini yimbe ko nyamminta yimbe ko an fitano man ko en wayno yimbe ko porsomani ete Allah wi kala nyamda jawdi jenande bi ghairi dibi nafsin kala nyamdo jawdi jenande ko alda mbelam fitano jomu en wayno nyamda ko jengi ko gongo non paske a wonata nyamde o woni sunade an ko antinar ko heñerde bendi ko antinar safi kon kanyuma hisofie hunde hudo mo tinta safi sabu mi jongo na yimo kon non kare ko buri hawnade bangi chomchol hande Allah forsaani ne dum julde so ari ma nyantuda julde ko yemira ay julde korka so tawi wiyama tan afini subaka tawi hande ko julde wadde mara ko borum tuma labbe sa jogi miccam mala woni ndiya mala urdam woni parfum mara ay banduma njaha non julia sa arti kono jafa ngotta sa da ngal continue haaji mali kuida wana force wana obligatoire amma non hande non ndisanam heewi to neddo wiyata min sinno ko min wonno me jabata dum taw kanyum ne ena jabi ko buri lay ndesa yimbe be mbata gille debbo hono ma arema on dañani sinno ko minan gonno min kay sinno ko min wallahi ay taw kanyum en andi dañata ko buri dum taw ko kanyum buri wadu munji wallahi kanyum way dum tagi hala pular mbi heewi to ganya jojjo wima heewi to ganya jojjo wima wop mojjani taw ko ha fiun to nango wopani don be mbiyata wormona jamna jawdum mona horsin dum ko ha fayna dum dañare nyaabre dum wallahi jamna wari dum nyire na ran yi tal kon tari ngo jiijam woni dakkudi wallahi ndisan wadane haadi ko non wadde heewi katto jido puido wima nango hen tida profit don taw ken hoyna hersina lelani
wadane himbe be en haani ba takilaaji ganden Allah fa wani nadakan lorla fitana mo so tawi adani wat soka dañani nyam nyandu ma njara kadi batten hakille kala nyamdo sos e nyamdo maro sen gelti bawaldo sa ahirami ahad sa dilli jom dil sa jogi jom doga ena wambe do ndar plateau mon fa nande goddo kumte te cagal sa ehi gadi cagal ko ko yahno ko ro ro wana wadden non haadi ko non wadden nakdo yartu hakille makko o yaani fitana makko no anda kal ko hebi do ko jeyi o hebaani ko hebaani kadi kala nado burdo ko padda hebde ko hobeta e ngurna mara ka hebata ko hesa dabi a hebata ena wayno hoyna nangena foddum a hebata dum hala pular non kala ko gol goto be bi nyare wirnita nyane koyno gol nangi wirnita mo wadan cewu sane ni ndudde andugo chali ko nona kambu kam non tigirigi bandirabe musibe teddube hedibe en nani kadi ko hono ni tan neddo wawani bandum kadi ustaz firi fakiri ne tawno so hali tan sa halti kalta ko do hala bokko walla kono haldini ko non kalata hande non ustaz eden gandi hewi be gandanda hore ma chaadele jillorto dumen to addi dumen ko nyalawmo gor soit ko wayna mariage soit ko wayna inde wala soit ko wayna julti evenement jiya neddo ko jogino da ada surori ko fof njaltina dumen der nyalawmo gor so tawi dum don yawri heddo da nyamlo so tawi dum don yawri heddo da nyamo heddo ada nyago so tawi dum don yawri heddo ada lorlikino taw dum dum Allah tottuno ma dum ada wawno wadda hen tajanke bilan ko ngura hen ngurna hen sukabe ma te eden gandi juldeli di wiyetono wonde yo hettane kay ko sukabe taw gadoto hettane de jomen nyante fa tabarakallah mashallah so tawi ala ada jogi wute ma moji njaltina bornoda ndewra dum Allah kono so tawi wonde an debbo a wiyama aljanna ma woni koy les tepere gorko ma a rutima wonde a fawi gorko ma chadele e sakende a fawi gorko ma ko hattanani e ndro don tuma so tawi ko baraji a Allah jilloton da usas holto di don baraji woni holto o don Allah e dije wona fedaade kongol ma ko weltade kare hala to bernada non de sus non e bandira me rewbe be eden gandi en bino wadi saha goto sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waji goto are mako ena danno wiimo nela sallallahu alaihi wasallam khalifa ma Allah jom sudamo nela de yimo ya Allah jab kalfaani o yi tagal nde o yelti tan Allah wadi suko debbo ba mum rafa to ba mum suko debbo rafa do be ngare mako be bi debbo o ande ba ma sellani ko tampi ar ndiyadu o arito sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ya Muhammad ya nabi Allah ihma an nabi Allah min de ko mi gardo babam sellani ko mi gardo waynade ma nela de yimo ya dofta jom galle ma heddo e kongol jom galle ma o hoti galle mabbe o joodi o hedde kongol jom galle o babiraado tampi refo tampi num kadi kordo arte mako yima an ba ma tampi arsada yada yidema kono yimbe be berni o ari kadi ya Muhammad babam de tampi modi yidi yoyitema o wi mo rutto keddora jom kongol jom galle ma yino ota yeltu galle ha ngarta hawarta o rutti o joodi babiraado sanki fay balde nay babiraado sanki debbo arte no waya giri mum bojji tim tim o yetti ya Muhammad babam de sanki ma joni modi yidi yada ma yiyama kilo ubbaka neladi mo rutto keddoda yami rojom galle ma ndeysan yow o joodi ko buri yurmina de dedu nde o joodi kanko babiraado sanki manaw baamuli ubbam babiraado meena gollu mo jara hisa ha goto ha wadi saha gotan babiraado ko idirin nan do goddo en woni aljanna goddo yi woni aljanna yi holko nanno ma aljanna o wi nanni kam aljanna ko biyam debbo dofti jam galle mudum joni an natir do sabu maada en namde an sarana natir do sabu man sabu ma wi ako an natiri an ka woni wada prepare sabu ka dofti do kanyum ka dofti do jogi do chaabe kay kanyum reni sun wadde kasi sa wi wadde ne aljanna woni ko res ko yengal gorko jom gorko mum debbo woni ko aljanna mum woni ko les koyngal gorko mum ko dum gonga kono min ko buri yurminaade mi buri hawde mi tulde ndi arata gorko ma yima ala jarama wadde kolo kolo woro mo jokkondirda kadi worbe be do yo mbartuda hakilaaji an wallu debbo janan no joodi resugudu mum wallu debbo tesaado no woniri kono wana o ne resa ara jow bi dama dawgal makko so tawi ara jogi ko maranda mo kay sa ara galle he kay yaato gorko ko kadum jom suudu ma on ko nanima ala nda rokko mo dum e do so kari anne Allah surma hawanaki ma wot anne tan bilida Allah biltuma neddo gollirto ko ha Allah yobodo ete Allah wi allazina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzan Allah wi kala man nafqa jawdi mum sunde e wenje nyalama darnge so yimbe be fo kuli kanko o wana kulo o wana ko yow kari min Allah ko mi teddino mo mi yetti mo nder tagore Allah mi darna mo yasam yim farjan waddene an society o don jiyana noddo debbo janando wi en waya tan ko julduda debbo yo jam galle mi ko ala an adni jom galle mo hala wajum wi mo wallahi aha jom galle ma kay ala so bama jam galle ma ala tole kono muñ muñir sabu Allah joro joro sabu Allah kono no ala mo roya wadande ma wana wuti ci hulla wada fere jaha jetti yaato tel na wata tayor kaari nyotam ma tayor o kanyum ni nen ton ko wadde gorko kati plan gorko goddo ena nyotam dum garati wi an ko nyotam ta garati pour o yo bondum ko mara waro nyotam debbo garati sabu Allah ko kal
bandirabe yimbe be jeho non feewi mallani ala ko buri hawnaade ni wada chomchor ko ka dum debbo ngam so julde ne ari yo arima yo acci tum galle mu aranya allah ma dodo boli mu batari wi an wonta babu mallan wonta mamu buru la fay galle ci modon dum ne wodi ene wota aduna he ene wi but ene hewi societe o jom na wonta galle mu ni yor galle mu nawi taw ka nawen ni wi non mamu e kono ko societe o way non haddato anado ajewal hakuna ma allah jewa hakuna ma allah sallallahu alaihi wasallam jewa mbele yamo jo nyalla ma darange an rendurundu so rendi taw yalta hen sabu elaf jango fof ni dis examen ari heba wala réussir wana almudo jango fof ni barate kala jango metal yi durtu donede kon enen ko joddena plateau de nyidum ma do do jamade nyidi ka danje jaram hes yi mebi biyan jaram taw allah kan mera golle men de wadana neddo o yo mujju o jewo hol ko foti fewde societe o waddum kon hande yi menando be kersani bon dawgal gangal be kersani sir nur ne dayna be kersani sir nduri galla janana ngara tawa yimbe ne joodi ne ciuri ngara nyaato da ha yod naata da adil ni berde janan an odo yima yirlu yahi malla o ko debbo hono ma yow ko buri hawnaade be jewor ko debbo ma ala ciumtul be ngotto galla mun rewbe be ngotto ne galla karim be no materiel ma fo ngotti yoton be ngara be nyanti amma nyantare yi gan ko ni jomu jom galla wanane ko on ko wela nyanna ma yima ko unya sap ay ar fusa galla janan bandira be ngarta hagilaji meden ete an sawri fera seraama debbo hono ma wara fera hurto don dum non muñal tan aduna ko muñal e muñir sabu allah mo muñari ciorti non dajja hajulbe kare battane muñal fo ko alhamdulillahi rabbil alamin ganden o aduna ko gasar sabu allah hali qur'an ilamu annamal hayatu dunya la ibun wala hal naam allah wi ngande ngurnam aduna o do ko fijirde kadi ko bellama tajo kadi juutay kadi ngande ngurnam aduna dam wonana heydara ko mata ul khurur ko komte kadi ko dahame komte sab dahame ko gaso hande watta gilla ko bamda nyamde ko nyamna gil korka arno ho ko sama jidi woni polla jar non nyande ne tumoni kobdirin arrosé tuji di tumoni gerto jaker non nyande tumoni rido ala nyalande arti normal de jaddeji horbe fure horbe dakar be e horbe maroc e horbe alger be fofo korka tan sen jalti sen dari mo jomu dari marada heddo non gollal ngal won ko ta allah ma sha allah ustaz ene wayno neddo mbude heewide neddo harta tampatan harde so ra nyal ciudal e pilede harta don be bi aduna me haari ala en wodo me meedi sa metan mer ko mo mi haari yaado do anara mi haari jooda do anara ko mi meedi yaado do mi meedi jooda do mi meedi rewdo do mi meedi andondirde makko jew ko meedi fof ko ko gasara ala ko gasara so na laamu gen don waji goro wi aduna mo jikki ko ko gasata mo jubbi ko ko gasata mo bafti ko ko gasata mo mefti ko ko gasata ala ko gasara so na laamu gen haadi ma leedi tagge nange baare asman baare hol ko heddoto ha hedro ron ko geno takdo todo dum non c'est très important bandirabe batten hakilaji dum non ngartene hen après avant tout d'abord ke den udde tobere ne avant den udde temo min no wadde hen point gorto oustaz wonto memi don c'est très important que rewbe ne ngourudum hande fet so yonti suka rewbe marat be baddar ko defante ala nana defante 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 gor fo no wi hala mbaw no ko hunde mo ganda na war mo ka be gandi kala mi kanko patet won ko andi hen c'est dire que micro dum ala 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 do fay ala do yihat me yo wat sanctionan yo borno chomchum mum han wada wada video mudum nanadum gasi ko dum tan woni objectif o manam nana wadda e yimbe nana créer ennemis e der statut mum ko en fait à la base ça veut dire que yihi dum addi joni ko wi jonjon temo ko wi ari ya ha porta jom gallema wonde il fallait ko sodan mam jaziner cher do te jaziner o don ciogu ko sodira ko fecciere salo timmandu ça veut dire que awa sodde bagid de 100000 francs cfa te salma sa jiwi equivalent fo timman 100000 francs cfa manama da borno ko buri valeur eto lelorda ada borno ko voli buri valeur eko utilista donc ça veut dire que yo il faut que rebbe batta hakillaaji koy mab defante o e réseaux sociaux chumchiran surtout fet kan ko fet ha julde korko jewa na ray statiji nananobe statiji qur'an be nananobe dine o nananobe dj duo kam fobi supprimi mun fo jewar ko taybas mum mo borni nyal julde korko nanan dum pour ye yimbe be gandu kanyum juli sa nanani statima a julaine kambini be obligatoirement hen goddo wima e banam de ban mi mi yantaw statima de parce que mi yani taw bordugol ma té sobe kala dum ko mun fo ne hersa wiyede mi yani taw mbiya no mi hikka mi wala mi joni ça veut dire que dum yi ha kri ha addi mo ganna na horma yimbe be batti dum obligatoire donc ko joom jogi e ko ala fof
maya yiliyo bo sodi bagi cer donc yilade nde kadi pour ndagna ene jaran ma fof donc c'est très important so tawi neddo watti hakkile hore mu andi affaire ko jammo god wala ko nyalawmo god après ko bennata ken natobe detail goddi donc vraiment maya ha amama donné ma ande vraiment dum do ko gede bolle puy tu vois. Donc c'est très important ce carbe mbatten hakilaj men parce que ko jour god wala ko jamm god après so pari gasi ko oto jaranma wadde hen ka fotani wadde oto jaranma yalade oto jaranma nyakuden fulle oto jaranma tikkanden jom gallema ainsi de suite du genre jaranen gede jaranen haydara gede chawde hewi hen tikkanobe jom galleju men pendant des jouruj taw ko sababu ne ndanyani ko njuldi e DJ don wona farade kongulma nelaado sallallahu alaihi wasallam hari o wi kala tikkanda jom galle mum debbo kando jom galle mum pour yo wannam hunde gorko o sali wadde tikandam mbidam ufnidam malaikaaji gondi asman gadona kany fodi ngufnuma malaikaaji asman dawol hen ngufnuma ha asman jeedi biitu inde ma winde to hadar allah tikere allah ne dow maade so tawi woni balateri a weldirana jom galle maada mojjere barano da fodi gor tajji to allah kono so tawi adabbi jom galle ma elende onon gondi e der suudu dabbuda jom galle ma dam provoke ko be mbiyata jonge ko jonge ena yah e der suudu barano tapas e der suudu badam provoke suudu ha jom galle ma hucce maara ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam haladde o wi jom galle ma dabbu ma gondudon dabbuda ma kadi wadabbu ma gondudon o gummida e to dabbude jaada der tarot lotida ndiyam kala wadere filtune maara allah tagal ma malaika malaika wori chapande jeedu wunyara hore hore fu wori chapande jeedu wunyara demgal fu haala ngal jiida gonga ngal yo allah yafi wallo wadana mojjere ha ndo ko gratuit e bandirabe dum do hayso tawino de hebi dum gonda e jom suru ma jafara gonda no gonda e jom suru accu tan bedi jar gonda dobi do gonda e jom suru ma do mbelam kari aussi baraji lomto hen en do te kadi kala biddo tobado dum ko biddo barkindo jogoro ko fo en lamen goro nabi sallallahu alaihi wasallam nde o gasnan halde karon hala o wi kala gaddudo nyamde yewi da kono basal men dedo gaddudo ara herge basal ngani basal sar herge kirma beddo ho gondi o wi kono to wana tan tinon ara herge pur kirma beddo gondi ala ko an yewdi ma taw ko lamdi mawni rokuma malla bane gor rokuma dum malla ba marukuma malla yima rokuma ngar ata da jom galle ma en heedi jarama nyaada gaddudo basal de ma codda ko ponon da nessancer ma hatimi ara herge basal de kala ko yeni yiti mana ha yitir ne weddi gondol alla rokuma goydo dubi tan jeta kulol dal baraji mudu masha Allah chom chom gol ko ko da ngubuda chom chom jom galle ma ngubuda gol sungol balawol sungol danwol nongol labir fo Allah bin mana bakkat bandira masha Allah kanko addite mo dum non en dokal mo tan kanko no den developpe hay sino sel bismillah ewa DJ mbere hande mom mbere wasiyo wanira men rewbe mbere wiya yobe tinno no feewi parce que nyalawma julde fof e welde wadde ko Allah yidi ko buri nyalawma gor non hortak ma ganda fusde faandu no pawnda jungoma duubi kewdi parce que mbir sikki baba galle fo sinna ko sagama taw galle ma buri nyamde ko yimbe nyam yu jom sudu ma nyamdo yu suga ma pew mais allah tagi fondani wana ko jidda ko danyata ko allah rokkuma ko dum woni ko bamata dum non mbir wasiyo yobe tindo no feewi nyalawma julde ne weli kono gonko buri dum welde surde jom galle mum e teddindum e nanande dum ko wi ko inshallah non tigrigi badrabe musibe tedube hedi beranda be ngurndam dum non mbori sikki en nani kadi gosarado serata e lawde tizane an eliman sambor goru kodde nene o wi wonde halabe be ngasani ko nanobe be kuubi machallah o findini o tindini o hirjini nda tawno hande ko exemple do hajoni jese men do kadi ko reference do jese men do kanko eliman sambor goru kodde nene yalla yurmomo ya fomo allah harnamo aljanna yo malaikaaji mo jabbomo amin wota yeso mako findir wor cagal mako findir ko dacci ya rawndo faindu urrimo do ummi gahen allah na wayo haanino o yihi ko adino yihi de bandirabe ngandede aduna won ko jarani ngandede do ko mission garden ngandede eden puti yurmodirde eden puti yafundirde eden puti ittundirde gedal e der koy men ngandede so tawi dido be gondi e der non tuma moni kala ne foti surde goddo kono so tawi wonde en gondi ade yidi hebde hunde ade yidi wadde hunde jaran ma sababu ne ko jidda ko hankati an natta yide gilli di jeera tan ko ko jidda ko ha ittude ha joni chadele e sagende wala ittude woyta rondo ada faw dum e jom galle ma wona hunde fonde wonde jom galle kadi so tawi adani hade ma wodede bowal wodde men dar galle en odi worbe hande vraiment ala ko be jarani wadde de saburuma yet neddo o ada foti toppitade jom suduma ada foti fijande dum ada foti jalande dum ada foti aussi ittundirde e mum kumpa
kono non ko wadde dum gada galle buron ma dum wadde e der galle dum men ji dum don sa yelti der galle tan kawra ko bu upp buleyen ada jallana dum en ada fijana dum en der on dum sa nahri mbayana mbarodi jodi di dubbe kitale der on dum yani tewni ko adani hobba tan hay cugolon so tawi dum en dum hankane jira ko na doga hala yoko kalda ko hala nyarka wona hala welka ko hala sofka wona hala yubuka umne jom galle fotani wurdo hono non so tawi ada jogi ada hatani nyane nyalawma mbelamma nyalawma diina l'islam wat fere mbada fodde jidi podda waddi ha timma buri hande worbe be ganda worma mbadi favoriser ko yade soire wodi favoriser ko yade sorti ndiyana da ya sorti en dum jom jetta wara damul so julde yotti cioda gertod bon effectivement ede wodi hande dum wadi non dum ko gede aduna yankoje wadde non toujours mbatten hakilaji ay aduna non weli gorfo no way nyantade ada wawi yodde hen ada wawi tigirgiya joni wada hen podda wada hen ni kono non woto yejjit wondo buri welde nyantade hada nyantoro ha abata wondo buri welde yodde hada yodata ha abata wondo buri ha joni welde wurde hayat hada wuraten ha abata dum non do neddo weltoro ha abata buri do neddo mettinta ha abata dum ko gedal worbe non worobe non tan debbo ma ko ngesama kala do melada tigirigi demra be cikko wonde rewbe be ko korkon mabbe be gonde e der galle kom do korgel mumni ko biida dum ko woni ko wadata ko jofida dum ko woni ko wadata e der on tuma wana non foti wade sa nani debbo ma ko ngesama ene heewi fannuji ene heewi bangeji na hadirti yamma sa nani debbo ma ko ngesama do fannu gondigu wawde wonde hakkunde ma mum sabu dum ngesa ma ba sa wiama ko ngesa ma sabu dum so tawi tobo tobi wala ilam ili bipiti bandirabe musibe tedube heedibe ada ande a jewar gawri jabeeri burdi mo ido ndido ada jogi njorto so tawi wullo wadama a luwi a awi a wekki e ndoro don tuma ma wufto ko barkini ngesa ma ba non alay sabu a toppi tobo a remat ba a hiwat a hurnoto a fami ko dum woni non wi'a debbo ko ngesa ma sabu a toppitu dum cuda dum no podda suddirdu dum ni jango e jam kanyim ne wuftan ma gawri ni gandanda hore ma ko gawri patam labiri danya hen luji danya hen ha joni ko wi'a cengalal e sa fami e gede godde e gede godde e gede godde nan hen dum wadi non worbe be worobe nan wonde diine ne wi'a wonde debbo ma ko ngesa ma tan cika wonde hanga ko boggol mbadata e dane mum hanka da dasir dum ne jidira fuko non de nawita dum non c'est pas comme ça. C'est très important. E ko heddi ko non duubi du en garta tan kadi e der mbuddi mbuddi yotere men wasata nene wonto narda toppere toppere de toppere de gaddanda be kono haldube ni de tawno enen fo objectif du gotum yende de ko gotum fandare men e bure korko ko gotum en kaldani temmo gaddumi Allah wadi enen fof garden kawrden point got min kadi ngarammi ko sens contraire o do dewle gonade aduna de tekko de karmud dewle won dewle gonde aduna ko taw karmu hala moko adde ko bitto gondu dewle ko karmu adde moko adde bayno ko hokkumi len yero hay sino ko go exactement mi hokkuma en exemple heewi do do yimbe nguurdi e der galle biya debbo ma rokkam ndiyam mi yara o wi ma fadam seeda leela biya mum mi pare ndiyam dam ane ndiyam dam fum pari a haldiran dum ala do tolnima e kanko ne kadi o naniri dum to ala do tolnim do me ittata so pari ko wadako mo itto ko ndiyam mo rokkuma kon dewgal deja te kadi jara jara parce que wi no so addi kan ko kadi aussi don gal tadi heewi kadi do yimbe gondi abbe gonda en tant que copine copain gondon ha wodo ko xewi don ngarawe mako mbiyam bebe mi je suis enceinte comme comme reed o ima joni mbatten profiten dewgal gal yawtine ba don secret hakkune mon dewgal gal humé quelques mois après daw reedu feñe hen après yimbe be ngone lafnude est ce que tini est ce que tinan te kambe ko be surnobi dum e ton dal don dewu dewal ala do donc ça veut dire que ni heewi ha fannuji goddi non ton ha heewi surtout e ko net fijirat jom galle ko fijirat wonde mi pare mako to ci heewi ha fijirde dum taw wana fijirde bonni ya ha wada gede tay so timmi labi ter ngal harmi il fallait que ma goddo bi do ko goddo bi do donc ça veut dire que won dewle non do yimbe ne goni hen dum wadi jebinde wali wu hik e jamono mo gonde no webar han mi gila do bangi teke worne de yago nan yide rafiji badi no covid 19 ni men donc hol ko woni baladi do hol ko woni probleme mu men dum do fop ene ja hen c'est à dire que il faut qu'yimbe batte melan justement ar hen
ina wadi ko diina haali en heew do ko podda haaldude e jom galle ma e no ko podda haaldirde jom suudu ma te a developi dum jon joni c'est-à-dire ko wana tan mi anda no potmi wi dum hunde dewgal wana fijir jomra subhanahu ta'ala kanko wadi dewgal o wadi ciergal me ko ciergal o buri andi donc il fallait que yimbe be ndeno ko c'est une chose très important e wi do yimbe be en gonda taw dewlo taw to be gondo dewgal ngal ko har ko tank ngal dum tan ngal watta non tigrigi ale sago ton to ganda daruma wonbe ton to youtube be beltinara denbe ne haa nyana tawno kambe kala e benan jeba kadi benan bal partager surtout c'est très important kadi wonbe ton to facebook en jejirana hay goto kono no e jaha ton to france calmine ton no ganda daruma kanyo ni habija kanko no si machallah ko batule men hakile ne feewi kadi aussi ko hono jiranna tawno sondu woni ko dow kono hakile mon ko les kanko woni ménage events machallah ko kanko jeydum kanko jogi dum te kadi o wadon programme uji juubti di baddi fayde te fof yaato ko professionnalisme c'est très important nono salminama weltnama en calmini kanko bisngo mako fof dubi dum min beltani mamone feewi ene gardudani hande non en jaltan dewle de biide ni sabru ma hali societe o hala dewle machallah kadi dewle de chadele nanay majji dewle karmude de kadi de mayde leedi dum kam so tawi ko Allah ko gonga sabrum neddo ne gajoro wala ne fijire ko ganda horma taw ne harmi tifagal dum non ko waze andude dinum men jaa hen oustaz ay alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin na wayna sustiyete mo ganduda mbodi mi jorno dum toujours kon ko hala pular mbiyata ko tan so tawi berde gombondiri tan ko dogato to hodum foti dogde gayna anam di makari a haali ko hunde ne ganduda ko maladi hande gonda e der aduno kanyum buri hay covid 19 fo buri bonde holdum no bidani sabu nalada sallallahu alaihi wasallam o yamri yo himbe be bindu sharia wado be sharia be ko himbe nayo limam malik shafi o hanafi o hanbal be nayo mbadi defta sharia sharia sarta ida janga fudri ko lahdari rewi ko asmaul bari muqaddimat al izi ako wayn risala en ha ga gayni janga misbahu sadiq ibn ashir misbahu sadiq pudda wadde khalil ko do sharia gasat heddo non arway wiidir kala gande gonde kono de defte kam ko de defte woni aada jangareede aduna kono de duhi de dukti hollum waji goto ben kaale be bi mawdo goto meedi wiide jom suudu mako addanam pil sa addani mi serima so tawi joomu addan tan tergal eni balla mi opot sa addani podo mi serima so addani podo mi dako ko addani istisna ma badda o tergal eni malla otel to gallo so ka yalti gallo mi serima kar salti gallo benor benor ma o ko pani kada ko yo hor galle mabbe hor de galle men ko tergal pani da anam ner non badda question ka tierno malla mi da ko ya galle mabbe so tawi sarini yidi masala mbi anom mi ko ya galle mabbe hade balla dum hi problem be bina mawdo goto meedi wiide debbo mum sa yelti gallo o mi serima so ka taabi on palal ngal ar galle di barno palal fuure len sa taabi on palal ngal mi serima tan debbo won ko jiddo sere dogani palal yiddo tabare tan babira do fi vitesse heñi sorti palal ngal wakki do balle mum la fama on de ko njay njay meden tamane kalmo hode ko njay njay wala sisi wakki palal ngal do andi debbo ko pata war palal ngal sabu debbo ko jiddo sere o wi dum sa taabi on palal ngal hande gallo jottoda mi serima debbo dogani palangal en andi so taabi tan cargal yeni ngam yidde serede babirado kanyum ko jaw tepero ko ni o sajiri palangal fay do balam ko ngal lama atabara do menda gongal gongal lama ngal serayo pasko ko mama tama palangal do Allah fa bay arin kon hay oda saji wetar ko dendo sariyo mo reni kanko ko haliko kom par rapport no dije dubi dubi ni vide adnam ndiyam sa adnan kam ndiyam ya mi parema sa parema ko pula ko dem ngal français kono dem ngal ala ko ngal firti woni sel la tan gerel gorel kala dem ngal ngal ananta cierda dum debbo dum sari jabara ngarda e galle ndesda ko der jolfube nde han jolfo gorto nan ko yid bun dewal ma wi newal fasna sama jabar an ci ko da ko ngul ko mujjel mbida e fasna la tan debbo habba ga sar rinje mbida ko pada wodi gardo yi mbida ka serim o wi holno mbimi non mbida ka wi ala wadmi andar lango dum non sari dum na ngara dum sabu ana andar lango mala fama malla ngarda mbada je suis divers avec toi hmm je suis on va divers avec toi savi e sa yo divers mako anda ko firti parce que an goda gi mano ko kalda ho anda dum daw ngal wiide mi dam holko wiide mi da ka serimo mi da nemi anda non langage min ko pular nanami ko ngari france boyan daw ngal hiddi malla famani kono dem ngal ngal ngonduda muinda pijirda ngarda tan tayda da halen ko yelma ene barani he er goddo jara debma nen debbo yodani ngaray galle goto man ma presenté yo o debma biya wana debma adani problème ko cargal mbadda
debma yo day ay bi da debbo wona debma parce que mi yidum wonta ganda joom ja hinno ite man sa awni fulu ah jaada neddo biya wonde joom o wora tan debma way biya wonde o biya wonde debbo wona debbo wonde baddo presenté joom yo kan debbo ndo sa wi non a poni dawgal mal hay dum e sa gajire won non parce que debma won don bi da ko bana debbo kadi bana debbo won ko daga na hekku dum moro won kadi ciergal arata biya joom suuduma hande kisma wayno hom kis nenam ni ciergal ngal harmi dawgal ngal jani parce que kiss mako en kiss yumani yuma ka dan kay anan wal ka wadara e mudum oustaz imagine jar dido kaluji kalta do ko subhanallah ni hulbini ne wadi fijirobe dum ha timma gedette be bima sa tawi a wi non a wadi a setini ko gorongol ko tengal ko ciergal imol gol ko ciergal tarbogol ciergal ciergal do gasiyan kadin an do harmi non humu ne bangod ko harmi non yimbe ne gondi hen ene gonde galle ene koddi hen ene ngurdi hen hada ton mi serbe ha pare ene ngula Nada sera, hai mfunga nada sera. Eh, ula, jomu. Dara wad nudu mpangi ma yoyi sera. Chargal salsal. Kali yana anka chardo. Anu huma taon debu. Chargal salsal. Debu odi vakali wiku anu odi baamu vakali mida asiru. Vakali nubuti. Kadi chargal anu yenir gede guril. Wini netu wini France. Ndan talfa ngaji wadani. Binda letter, SMS. Bia letter on onam. Ablai ka kohro Senegal na onam letter jom sudam. Bateko. Nihar bateko matahin ko chargal. Sari wisu tawi letter itu jungu debu so jengi so jangan chargal ngal yani. So yeti mu jungu mokra. So jengi so jangan ngal yani. So yi o yian eh so jangi o jang so jangi dum so jangani jangi o jangani atanka later mi jumma way neldu demu o jagga dum e der hen nimso jagguma biya biya wadare tire ala mata retire gila lawol en sal no bala retire gila lawol gilik tan ga tay jonan par exemple tay ne wadi ne do ecrit eh taw koy nono tag ko nono taw koy whatsapp eh whatsapp ne ah hangan bernama jaggi mo tan bada ne do ecrit tan bada deb mani hen fat biya dum wonde mi serima deb ma jimen bada retire so yi ope affaire bi tire ko yi so ko yi kay ha so ko yi kay kan ko yi haade ko yi hay so hay sa wadi retire atan ko fayoni tare mon ko tare ngal yani wala mama parce que ay woro sms kala mama bi mama sa tawi lettre aranno hadi mo wadi retire tan ko gede gore som aranno wodi mo kokkuda o ne mo kokkuda ko ma wodo jom hakille so wadi vi tan o yi a windi o ari wotto rewi hadi mo yatar galle man o yi o lettre de kari windu kon non bal sekran no windar no firna min ko me jowo bindi mo soyni ma sey do fuddo bindo wayne cergal dal mi jowo o liri kanko mawdo man la famani to lirdo o tawi ko cergal wondo o sadi yettinde lettre man la famani o notidma o windi ma lettre o yimi wawa yettinde dum ha hande debbo ne dawgal to man la famani o tan kay lettre atanka lettre o yata ke dawgal ko sidi o yi lettre cergal yata ke debbo kono so tabi lettre o yitimo jungo so debbo o yima anka ngadda nam ko bone o yima hollu ngadda cergal moji mojjani fu be ceri ha so jangin so bindi kaade mofti ngal yani so ngal yani non hedi nun dafa ko mabbe Allah hay deb ma tan on tan didu sari yani hen sadu yesa tawe sari war sidi ci won mawbe nen so yoji so be tiere be ngidir ma hirande won mom ngidir hirande ngara njodo nyaabe ngone jalkina ra boy satan be biya an balla be don diyam adle mi seri moni e tako dum yindo ay won be biya betti kam mi den ngandum sin dum baranda be ngarta do kono burani jazde burani jazde burani naskede gorko dofto gorko honum yo seri deb Allahu ke Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko no dubi dubi nani mayno hol jakka jangono ni o mayidi dawgal ko no budan def ko ciarga ete gede tati dilinta alarsi gede tati madata alarsi dilla alarsi wonto to biyato Allah woni Allah non jodaaki makana makan goto huwa ma kum ayna ma kuntum mi wiyani Allah ko goto wonde Allah ala to ala ala ko Allah ala to ala Allah ala ma dun hen ko feewani o mo to to mum ala o mo lesto lesto mum ala kubini de bangeji keddo ma heedo wodani kon non en wadi wi arrahmani Allah arsi sawa ses arsi onan wi a dilinta alarsi so wona kongol la ilaha illallah so ka wi la ilaha illallah Allah taga soyru e hunuko ma soyru du weya han woni kongol la ilaha illallah ndiyato alarsi du dilin alarsi arsi yejo Allah wi arsi han ma deji arsi yeme dejata so wona jafida biidu la ilaha illallah Allah wi ko adiyum ya la ilaha illallah ko mi ginnodo ma hopore fuddi innude mi dum tagi bay nyaswi Allah wi azkuruni wa azkurukum ko qur'ana njangto de kam mi jangto on son jangtima kam mi aduna mi jangto on dente mi jangto on to aljanna mi jangto on to ala illiyina mi jangto on kala nokku min Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha kono dum gasani tergal gorngol ngol holko dilinta Allah sugumgen woni Allah wal almur yana leeti dum woni gande serembe njana murbo la njima ngiba serema wobe be buri Allah wal almur yana leeti so Allah yani tan berbe dilata sabu Allah Allah wal sumemi leeti Allah si dilata e gennel gongel holdum woni wiide be seri tabam Allah yi burani bonnanide so wona darto tan en fijir tergal ete hay jom la khadaro hali o yiko aymani qala era har men do wonde mi ciarga wa intihar al muslim wa ihanati wa sabbi wa tahlifi fi ghayr haqqi sari aha de generation jonde ustaz badi dum go mbure ciarga ko hunde ngandara Allah yida dum
Mon ami Pape Sidi Fall, l'animateur de Deux TV, nanimo e milieu hip hop ko temuji badi ni ko niyo wadanno emission ngaji dina wadanno radio dunia anecdote e ndewi so be ngaddi tem e jeewi so be jeewi ha der par exemple sen duttim enen e temuji ngaddren do chaque jour men taw e temuji artiste ko quelqu'un comme Paco Lenyol wala Visa bi wala Baba Kana wala artiste goto wala Safaray won sirma won artiste goto jimdo do tem ala kulli hay ko wayno fas tranquille en roi hems sa routi may temuji mum ko tem ne wadi ko woni der musique ni wi tem pour tem manam ettude tem comme par exemple temu jitten atade dewga artiste uji jimi fof donc heddoto non ko an neddo o duttada pour wadde wittude ko artiste yi marko en jubbina hen nyane hen kokuda hen exemple et Paco Lenyol donc ça veut dire que c'est très important kadi ha joni ko pour lance appel Lenyol gol yimbe be mbattu e ko artiste uji jimi marko hay so wona artiste uji rapper uji ene badi artiste uji nalan ko be wadbe comme Abdou Camara ande Abdou Camara sa routine bab malen fof hande ko jimaro ko hande ko dum do voilà donc ça veut dire c'est important DJ haldum nane o haade kongol tijani an sabu min tijani an mi yid momo ha ngandura mo hedama jamme moni wayti ndeysan o pousse kam ko heewi e dar ko badami ko min ko dine ko dar nimi kadi o yiji kam ko nira ko cheikh tijani an ha tijani an galle cheikh mohammed al habib o yaltara non galle cheikh mamou dia kala kasar cheikh mamou dia wonno dine ko tijani an adima kasara jo nangi kon non o wi hala be kali wullo be gulli siro be tiri cirko be tirki kono ko nanobe ku hay dum no wi goldon kongolo subino dum ko e modo gor nanobe kubi parce que imagine tele dinen kala radio dinen tal kala galle dinen kala tafasir qur'ana tawane do jodi der jama hala jinyune ne wajama jalta bada ko jama hala no nanobe kubi woni nanobe gasi de gasi be kubi ko ko kubi jonon woni probleme ko an yawtan devoir ma bada dum kono o do aduna hande mato no wite ko participation mo fu adda kono al ande tigor nawde wuno ena wayna tan to wiyama champion malla wiyama coupe du monde e ko baaji fu mbayat sa jiwi ko nawr ko tan ko ona ferade ko ngol ma sa jiwi hande do ko yimbe be buri yidde e ko be buri farnorade ko gede golle puyde de surtout ja sa da hokka yero tan hokku dum yero teleji he kala do terde jaltinte o don buri hewdo viwi kala do puuci passage halare ko dum buri hedo viwiji yimbe ngara wonde biye wonde aha minen de hankande ko min haangaabe te ko haangede tan min jottiri do hankanti so tawi njalti e ndertel tan jiya 1 million de vie jomi ndanya dum e aywa so tawi non wonti ko dum woni ko suba ganda kay haangane nay ko mbatti yardude laace e ko ay qur'an haali allah haali qur'an o wi tagorde afa hasittum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un mbete onon jikko min tagir mon tan ko sabu fijirde yusa takti gidin e son wuji mon tan ko mbara ko million mata on mi jahi ga paru takti gidin ah takti gidin son babri non son badi non o mi mata on mi jahi ko ga paru suga e o wi onon mata on mi jahi ga paru onon mata on ganda kon mayo melo on ganda onon ko gandu tirdon kadi kala mon to gor yidi onon odon jide wadde ko million son ma yidi don busra la ilaha illallah hande kala bado organize ami jira ko ciar majo ami jira ko ustaz kari ami jira ko qur'an ami jira ko dara yaw ta ko burdo artiste burdo war jirwinde yo jirwu kadi chomti di so neddo di hotel sene wadi huune ko ala har biyama def len har nulo mbade nande yo haru njal asor manne dum mbade dum wadde mamirabe yow kono so tawi joomu sankima joni yo yama karimayi popular karimayi popular wono de ala sene mayi popular karimayi kari hande mayi mayi e say ba mayi e joni ya kari hande mayi e mawi joni an so jurda yeto nyidda yide ko hollede ka wadana ya dusur la ilaha illallah
silkeji qur'ana ara fusa bacci almu Allah subhanahu wa ta'ala yimbe almu be nyangara be ngadan may gande hande heewi mo jida qur'ana soka ala haaje qur'ana wallahi billahi say wadan silki Allah hi adande mo yimbe be nganduda mbolto deere ben modi malta ko deere e so ngani ko innu mo kana sama wala to daftar ne wadde kono 5 minutes tawne gasi tawne janga Allah ndugi wadde Yalla tan dugi mbeno adandi pular wallahi pular roka Allah rabbi adandi heewbe ne nana kungul taw kungul ngul be daftaren ko be ganda kungul fira yow so debbu yimako don desaami don desaami kungul adan ma do desaami firti wonde ko moni kala yo tepto e gudel mu samine do fur samine do so debbu yimako don desaami an holto desada ko don desaami ko o do galle den desaami do onde sabe fitu wodo ko don wudere de samina do onde sabe to onde sabe iyo do wudere de sabe ay do wudere de sabe do onde sabe fitu wodo ko do wudere de sabe ko teptino de gudere ko haati voilà nyane non nyane de jinnabe be meltote de samine Allah weltonde samine nela do weltonde samine malaikaaji weltonde samine de ko ndende samina o wi non ko donde sami o mo jogi fartage wiide ne do ko donde sami donde samina donde sami donde sami do video achi be jero ay kon halo bi ko hala wallahi o emission hebbi emission fori ko continue ko emission fara lera parce que adan ko buri wadde importance e emission so tawi bado ko bonio so jeewi o wi be do de ya taw be jurndiraaki gedam bado ko mojji ko jotto kan ñu wi aha oustaz ya taw yurndiraaki gedam mon fu yeen hore mudum donc c'est ça mais sen eti sensibilisation tan en badi dume e wado be ko mojji be mais wado be ko boni be en barani be sensibiliser parce que kadiramin hande gandu modo kula ko jibinami ko hande gandu modo ko yetter Allah sababu ni emission hande men ko do kadirami ça veut dire ko pular lerdo ko kalda don ko kadi hande maw hande karimayi karimayi hande mo yi golle mo ko golle mo Allah Allah wa wa yidir hon oustaz mbida ko wa yidir hon ka wadain ko mbata njera kadi gonga wa wa burde ko kalda ko aya natat juma kabira njula para ustaz so khutba nana ko halat ko jaltan jaha continue gedema tawadan woppi gal damal gandema an do gonda do et puis e wonki nena ko kaltar ko hunde got kulbini joom nana parni auto mum ne wadi en gaz wala hir ene parni kosim mum so pari fay ko soirée tew juului gejj juma te so pari so yihito bardo ko mandilo ho wi zoy o para o avant mo yahma wod mo no wurdo ko buri hawnaade foni ari yene taw joomo jigi debum acci debum galle comme no wi nanani ara jalan joom a jalanta joom suudu ma ara jalan ngobe gacca debum ma galle yewa o ya debba bado pantulo e simis mbiyama kawri en ton mbadama ton sa yihi ha pari madam akir madam no wirno a nawama ha damar galle mbiyama tello mo nyanaama hunde sede de wonno kanko duwaade anka kudal jawni lokkama dum sa arti galle joom suudu ma yima suha be ren goya nana be en tello bangi be en ngaño en bayda fidaabe bawdi de wonno sa tawi adani ma a hirtaaki balta ko ngañaade ni wo tulo kono en petto kono ne buyo wiyebe ki fayta do ay DJ du wi joni modu gotu wi modu gotu wi a wawa ngesa ba a wawa jaggudi ngesa ba ko kan mo jalo ada rippa hen ada tallo hen ada nyitto hen ada dumin hen sa yalti daer sa yi goddum ko daati njagga hen o wi ko jogida toyr ko haddum da de c'est parce que hokkan dum ko parce que adan nani parce que a fawonen fer parce que a wadani mu to podda wadde mu do parce que en nafore mako fof so tawi ne wadi be gandanda horma jour cadeau yontimo ada foti wadande jom suduma cadeau ko jowande mu chumcha kew ko wullude mo ko ettade mo manam exactement wonde galant ewane men surtout non en hal pleure galanterie c'est à dire que ko burata warde mo metti bura hewde aklo wiye kanko yo kanko dew arande ko biya adani joni fo yimbe dutto hen ko biya yo muñ yo jodo kadi joni kadi dewle fo warbe so ngare nadde dewle be jojjine be biya yo be muñ yo be jodo e arango tagi don wana feral ko ngol ma me nani mawdo goto en don ni ak sot min gondi won sankare ciernaaji an nani ade wiya diilo ko daari e won ciernaaji goto sankinoma min kawri ni ak sot kawru me ciernaaji goto ko gando o wi debbo sen hurtiyo ko pular yanki o wi gedo sen debbo sen hurtiyo gedo rokke telefone ko jofor dimo ko holdum o wi debbo sen yah nana war lesa juldo en nawara pitirde en nawara nyetuti nyane dambur sen hurtiyo sen hurtiyo sen yah en nawara pale en nawara lesa juldo gel o wi en nawara nyette e joko jungumo o wi so gasi en nawara garaji falla garaji fella yeey falla mabube dum gasi en nawara horde en nawara londe o wi gedo de do fu won ko jofor
min jahatan kay minen kay bangi diino do mawbe jahatan e bi mom holko jofaro o wi so tawi debbo na yaha saaro kama balé bi da ko ya fitu skudu manu bada kon kom no qabri mane to pirdum yo lab kadi le binirtani kon ko balé de pirtara balé ni jofaro qabri mandi ya fam kalko goldu da tan kon sa labini suudu labbin qabri ma fe jilla bin qabri mandi woni goldu ko moji garaji falla bam dokumaadi won ko be dokkirmaadi mi ma sayi ya won jogi do garo won ara nyoto hakkuni yimbe ko be kokuma lesengel suudu ndu be mi ma yo won lesengel ya won dewo Allah kono loone be dokumaande dimi wax ya nan de loone ne loone dirta sona dirtina so be dokkima leso ngo leso warta rengo ngon be mi ma ko ya jodo hakkuni galla garda fo taw ma don leso ene jabba yabete sabu ayi yimbe nyoro da sa para jabba leso jahla mum sona les tagata gara ara bi helmere debbo de ara ko firti debbo debbo ko debbinade e der galle debbinade der galle wana heeda sura heeda sura me esko don gandi dum non eske nan en hande so net ene yahane tawoy jom galle mum eske edo materiel uji kaldon do di jom ene totte dum eske so tottam ene famine ko dum non woni don e arama parle jonde burum yide ko panyeji bade hen garaja hewla bade panyeji wana garaja baden panyeji wade hen bade njumri wadi no wadi hen bade foy mant hay la cristal uji cristal uji bade hen dro sai war jom galle panyeji war parle wana ma dije war mu wiere non wala kara dije wana fira ko maade wana fira ko ma en ji ni hada panyo yaade hada panyo yaade hada panyo yaato joomi yi gilum ni kon fo buri hawana hada panyo yaade wana panyo fo no yaade hilu urnuya i won kon badi gilu uri ki bare a jodo non wona wona jam jam wi wonde an ka jam jam an kam duubi de wari du e yara gol jam jam tay min ji na de jam sulla de dor mi ngaddo yam mata sama ni mo mane dogo kan ko fur tawe dum jono mi ngaddo yimo wajibe bi jettemu jettemu bi ma la hor jettemu do hay so wada mumel sirade o mandi lawol galle gorko o ko diggin lawol o diggin lawol imagine ane ane jarar ka min jetta mo bare mo o guppe mo min ja bismillah onon onon jidi be ganda na be fuf ma gandi hen andube kadi ma dañ ko beeditiri mais sa jeewi dum do foy waay non ko anne ne wadi rewbe ina mbewi ko bewre sa nani bewre firti sabu non rewbe gananda hore ma ci kar ko melli foko dum non kebar holaade ganda yiddum e worum men taga ganda fijirde ko heewi wiide tan gorkam ni yidi kam ko belan fof mi wada adde gananda horma fijirde fijirde ko heedum non e rew worbe kadi ganda kongol ciergal wana hunde bolle puyde e wana fijirde yobi teddin dum dal wana mi serim tan mi serim tan wana mi dumni man dal mbiyebe dum sa mon paami tan e en tout cas machallah mbiyemi hen tan rewbe yobi tinno parce que ngananda horma dewgal eden kala jonge wordo parce que halkul rebbe surtout la nouvelle génération les mariela eden kala nabe gonga parce que be pori halnede holno debbo foti jogirede so tawi a yu jogim yurmende jinnaado ma tan debbo ar foti jogade yurmende e debbo e wiido debbo arata der galle ronko wonde en lèse taw ko debbo ne gondon en couple de kon séculaire kon complicité o ara der galle kabon donc kon wonde séculaire surtout non pénal et pentehede dina dewgal soa wonde bodo wawi dum bodo jogi dum taw ko ferade balle groupe so tawi hendu bondu fewndi dewgal ko goddum dum kanyum seral e don waddan aran don sari haali penal da jum suuduma gili ara dabba mo biida sumu resi mom recommande de 3 place o are galle wiyani sari mo ko ahade ahade parce que hen saaji a wi don mo jogi mo jogi dum debbu e ciara tan nara yi hanga di palanteje ngala e no dum e yesori dum parce que kala ndama dum ko ne sirda mo kadi sari ena hala hay debbo non kadi gorko nasda debbo ton dasam da debbo ko jikkuno da e der mako ngarda non tawda ko al bagna sajjan an al bagna sajjan de dara taw do porte ouvert al bagna sajjan sari wi no ko wana porte ouvert ci hulnda an min da ci hulnda ko mbomir ngarda taw do wana dum non sa welama adde tan ma fecci hokkuni Biamo handane, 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 ngarda tawda selani salamu alaykum na jinna mo ciafrum ho selanga dama kay ma antu la ko selli seri yo kanyum ho kunde rewarde gok
ita khalis ala totami mona mi bewi parce que ci kem ko ngowunda ko dum non continuera sam ari ko hay ciogu coupon burme wa dangie mara deja dum non timma dum non kay ni bonna dewgal dum bonna confiance non onkal sari dum pularan hala pular bi pularan hala hen jammay nyalo ko buri be bi peno sikar guri jandirta wallahi peno sikar village uji tawndirta medi tawndirmo di tawndira ko wadi parlemo jonon fenane kam kanyum wiyan ma ko yamude mer men way sinkan demo non image lu wala di di duut ya ha bon da wuto ngara e debbo anna debbo annane mata awa udde digital ma o jewa ko Allah bi na laade wi ho mata na way yidde sabu Allah mu yidde Allah ancata mu anyire Allah yittata mu yidde Allah ancata de mu anyire Allah yittata wadde mun kan yidde kon hande adan ko buri heewde ko tuuye e muuyo ara ngono tuuye tuuye woni yidde metto ko merno medde muuyo woni yidde medde ko medano medde muuyer medde umur hewde bandirabe modon sen dewi wodo deba wodo wodo sen dewi do tenagi eden bawi eden bawi jibi kambi dido fof ko e debbo parce que gorko arane fena ene borno chumci djeya debbo o kadi ne yidi fenenede parce que yidirta sibu Allah yidda saballa yidda khalis wadden kanko bonen ko firim tan parce que ay wallahi billahi taala yidi go han gaaye debido so tawi Allah hokki mo sutur sedo dañi o jabi wondude mok mabbe debido wana mabbe dañno be ngur ay enen hal pre pinni dum sa djewi tiatar korken zo no yaaye ya sibis tiatar mo be suuno ko dum tan debbo ala mo jama num sali ala mo dabani mo sali kono ne yaaya ari en liggo mekanis wi mo kanyum ko sibis wonno wadi tamti di on atire sabu jawdi ni wadda ko jawdi ni nayum jawdi non no warama hayno ko sonay mere wadde nayi on atire non o dañi problem waddum ko fininde kadi defta kali yimbe be kali andu be kali kono yimbe be beedi ko mo godi gimu yam hande jiyana do yirtuma do tali o wirto pa abdullahi kante do lawla salat nawr jomor o wirto tubi do o fi accelero ben o wirto zainaba o wad arrière o bado salama wi ma ewa sohna sita pada ana kar yana wana mere on hira sabu allah ala bisabilillah ala bisabilillah sabu allah so kay nan ma hono biyerda sa fo nan tuma fay do mara sa wi to wi ma noko men o ma hadamar galle mon kala dewgal ma telefon dokama kala dewgal ngal dañe resi ko basal sertin do dum ko gedal kadi puydo sikar rende gal nan ko fiido joganal dum tan puydo sikar rende gal nan ko fiido joganal dum fo yimbe pam dum don ko heddi ko non vraiment beltini mo bandirabe commentaire uji gilnaade nan ngarda ba ngio bang kambe kala be jali yabi tampi e tawro hoddi do debaji il faut être à la télévision wi ak ran sa joodi men nan ngarda ya mo ko tan nan gaddi ada non il faut être free c'est ça ko wura ko en ngurda ni ko non woni non nogo non badirta c'est ça ko woni debat dum non wonten koy jammale le tokade wiide gonga wona gonga hadata gonga wonde gonga na tawno gonga gida dawa day ko gonga tan ko nelada Allah sallallahu alaihi wasallam goni gonga on non so tawi en ngartemo alay sago on sifa goddo mo ngartirten alay sago on comportement goddo mo battirten do non bodandi Ablaye Kanté so tawi tigirigi a joni nelada na haale o mo jogo hen welam mo jogo hen toftal kanko yi mamu yo rege botari geejo rege dalugal ta dum juntel machallah fa tabarakallah kambe kala be jogen tioftal dum non ko hen jiden arde surtout ici e jammale to qadir usas alhamdulillah rabbil alamin anam ni fam ko weli nam dat sabu mo wara non dal ngal apose le to qadir non be bi won wiibe do hen ngol arani ya on kon non ko yettar Allah no feewi nde won non Allah subhanahu wa ta'ala no biiden nyande ni tan gonga o telli ko nyande jammale to qadir nyane sap nyane nogas e joy Qur'an telli ha asman do odo gadano nya sappo jo nya nogas jo nya nogas jego nogas jiri do telli ene la sallallahu alaihi wasallam kon non ko buri hawnaade nya jamma laylatul qadri Allah yimbe telli drapo ji tati drapo goto wonata baytin migdes goddo wona makkatal mukarram goddo wona madinatu munawwara drapo ji tati bi sum adimi telli ni di min Allah subhanahu wa ta'ala mbodo wada mbodo nula malaikaaji ko buri yurminaade e ko buri hawnaade Allah subhanahu wa ta'ala o adda malaikaaji malaikaaji di o yidi jippo e on ma jamma wa yuko inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatil qadri nalar holko andinta ma laylatil qadri kono haade a anda an nalar sallallahu alaihi wasallam tarami habruma laylatil qadri khairun min alf sahr kanyum buri mojude ujunar lewru sa kalkile hokal ma ko dubi chabande jeetati e balde nay khairun min alf sahr
sabu on jamma tanazzalul malaikatu allah yibara telina malaikaaji malaikaaji di tallo e aduna e podo potirno di tallo e beddaaji di betallo e jireeje sabu allah ko tagi ko hay goto andu ko no allah junudullah hay goto andida dum ete allah ina wayirni ma haro mi rew malaikaaji buri hewata gore sabu malaikaaji di fotnar kewirni allah mi telinan malaikaaji nyam jamma lailatul qadri sobe tellima habe ndara juulobe habe ndara hornobe be habe ndara medbe sakkaade be medde muddaade be e wiibe la ilaha illallah be e daribata mawlareebe ne pettobe kambe fof minna be mojjere hambiye jam kisalone mon jam kisalone sali of salminango mabbe ko salamun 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 mo potema reha futi ko mojjere futi wana mojjere ri salamun haadi tan ko tawtara lewru korkudo fodde budal lewru kor gedel gongel allah subhanahu wa taala holko buri hawnaade o wi nyal jam lel tugadi sa juuli tarditi ngarda celli ginda tan julda tardi tardi maade juldaade e ndar jamma o bolo adarokke baraaji gurdo duubi chapanda jeerti e rewi allah taw dewal allah mun ko jabangal taw wofa sabuna la rasulullah sallallahu alaihi wasallam onamdama dewal allah jabangal engal jaba ko holno waati o yino wayno jahales lekki jabi onon wonbe fuuta be ngandi jabi o wi ngadda bolon bolon won ko jumpirta kosan ko wuddere ne wonirni kuni fotata o wi mbara les lekki jabi to mbadda les lekki jabi do ara sama jabe da dilina ciarangal la dilnat o wi jabe da piltudo naata der bolon hede dum woni juuli jaban ko saabe leedi won ko jaba hol jabanaa juul hol jabanaa wadde suufi juuli jaba ngu yabande kono ko buri yurminaade hen la rasulullah alaihi wasallam allah rokkimo sabu barke lailatul qadri o hokkimo darde nay kanko sayidina muhammad darde nay de njulata ko lewru korka aljuma watan lewru korka bennuno do hanki o soka julino hanki darde nay darde fo faate gotor inna anzalnahu la bi tapando joy o go darde adinde darde dimirne bada inna a'tainaka al-kawsara la bi tapando joy o go hatima darde nay bi assalamu alaikum allah rokkima kala dewe allah dewe tanda bennuno de tinda de tinani njuluji paarino de paarino hi e de njulda e waqtu e julana waqtu allah yaasma ma kanji fo haala bi dum tagi himbe be menda hadibina de reseaux sociaux ko hadibe halane mu julbe naftoro dum imagine en societe wallahi te himbe ben gandi dum en bayu dum fodda jogal sen youtube e page facebook ko fodo pori do pori ko buri hawnaade kanko sayidina mo wadde administrateur der page am o ene wadi 40000 abonnés tawdo de hen live aji sak aljuma continue dum wadi kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam e der jama lailatul qadri ko buri allah rokkimo kanko nelaado allah weltinir dum leñu muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wi kala mon nyammindo neddo e nyar jama he garda tan tawdo yimen juudi mbar gam ngitu da kafe ma badda hen mala badda hen bomma ma wal badda miskin ma da biskitere wotere fo allah bidoro kuma baraji gur dubi chapanda nay en rewi allah dum ko gratuit kanko wadi non o wi kadi malaikaaji di teerani di ndaro e galleji he di ngona e der cuudi he di ngona e lobburdi he di ngona e der tarde he saka inni allah di mindal di montara saka dari ma juuli dardi dardi do julda de mindan ma dum tew ma harmi tew nyal jam le tukajri kadi malaikaaji be salamun hiya hatta matla al fajr hadi mi jam kisal wona mon jam kisal wona mon jam dum mon ahlu muhammad rasulullah ya rabbi salli ala mahmudi sayyidina wa qabal syafa'atu fina lam nutami bisal li alal mahmudi sayyidina syafa'atu fina lam nutami alhamdulillah lahi zil ijadi wal qidami mu'minina bi wujo til baduri zil qadami ya rabbi salli ala mahmudi sidina wa qatal syafa'atu fina wala nudami summa salatun wa taslimun ya fuqu ala wa bisakin wa rani ara fil fadni wa qadani ya rabbi salli ala al mahmudi si anadi medan wa qabal syafa'atu wa fina wa la nudami Mustafa wa alihi muhtadin al khaira tilqurman ala mu'tami misiratin mukhtari wal qadami ya rabbi salli ala hamudi sayyidina
ni wa qabal shafaato fina walo ramadan mubarakatu masalatun wa taslimun ya faqo ala wa misakin wa ramin ala zilbadni wal qadami ya rabbi salli ahamudi si wa qabal shafaato fina walo darada kulli ma ar-ardar radu wal waraqawu tanhibunin wa habili hawa jatara dam'un minal qalami ya rabbi salli alal mahamudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina wa ramadan ramadan mubarak wa innahu iza aradallahu nasatna abana min nurihi nurana bil alami ya rabbi salli wa qabal shafa'atuhu fina wa allati malik sirri innal awa lima liha wa shafilaha wa asiatu tala'atat min adhari nazami ya rabbi salli alal mahamudi sidina wa qabal shafa'atu fina wala nudumi wa a'lam allahu hadina nubuwatu wa kana adamu bainan nafsi wa nazami ya rabbi salli alal mahamudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina wala nudumi uyunullar wahi min nuril huda bajasat fa innahu min sulah labadino sulayla ya rabbi salli ala mahamudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina nudumi wa khalqullah لاقيب صل عندي يا لزهم ريه مقاتبة فألولا تنامي يا ربي صلي على محمد سيدنا وقبل شفاعته فينا وعلم رمضان مبارك في عالم mulki wal arwahu tabi'atun min ruhi wal jismiha rayatun karami ya rabbi salli ala mahmudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina wala hadji ala min mulki wal arwahu tabi'atu min ruhi wal jazmi azayatul karami ya rabbi salli ala mahmudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina wala nudami wa kana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabihul lahafi ghaira muntazami ya rabbi salli mahamudi sayyidina wa qabal shafa'atu fina
dami ya rasulallah mamado sarodo on wani mamado purdo ya rasulallah mamado purdo ya rasulallah wa wa mamado purdo ya rasulallah mamado purdo atarim de mamado purdo ya rasulallah amrukum ya rasulallah mamado purdo ya habiballah mamado purdo ya rasulallah mamado purdo ya ramagal mamado purdo ya rasulallah badeni ya rasulallah bubidu arwani gidella mi ya rasulallah gidu annabi ya ramagal mamado purdo ya rasulallah mamado purdo ya habiballah amadu kume ya rasulallah amadu kume gidu ammi ke annabi ya rasulallah mamado purdo atarim de nabi mamado purdo ya rasulallah musta amadu fal ya rasulallah gidu nalala ya ramagal amadu purdo ya rasulallah sohna zainaba gidu ammi ke annabi ya rasulallah mamado purdo ya ramagal atarime ya rasulallah omar gise kira ammi e annabi ya rasulallah ya ramagal musa jam ya rasulallah sulaimane sulaimane kira ya rasulallah mamado purdo sulaimane mamado purdo ya rasulallah mamado purdo sami yehi futa mamado purdo ibe mi akante nani ya rasulallah aroki mi dem ya jara magal anjari dem burdo sen yehi futa amadu burdo ibe fo ndara fune be shekhu tijam mamado burdo atari yemba mamado burdo usa sa amadu fal mamado burdo saye ki futa burdo ibe fo choyno kala ya rasulallah aroku madu ya jara magal anjari dem burdo amadu kume burdo YouTube enandarma Facebook enandarma TikTok enandarma like enandarma merala dor kuma dor ya rasulallah pakarama ya jarama pakarama ay way dubidu foto fo enyama burdo nabi kay rukuma do atari imbe nalara allah burdo sona zainabo burdo takaramun bin nalara allah o zainabo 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 ya rasulallah burdo ya jara magal mamado burdo so jama arimi mamado burdo ya rasulallah ablayim yenen ya jama arimi mamado achayim an ya jara magal achawayala yenen so jama arimi lai wayen ya rasulallah wayala yanen man de dama wara way man wayaw ya rasulallah tayim ate mamad man de dama wara way mamadul lanin ya rasulallah ana deri tanim de man de dama wara way tayal ya rasulallah mamadu burdo nabi ko doka dokala gedal allahu alayhi wasallam nabi ko burdo kala gural nabi ko pandin dokala gedal Honama ala ila tugol Honama ala inga tugol Mustafa Honama ala itimugol Sidina Muhammad Kala ko danya danyira ko sabuma Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah jetten Allah tabo en woni en ego dalola sallallahu alaihi so wana no pamun fati bintu ruqiyato e ummu kursum e abdullah oy moy khairul anbiya wana no pamul al khasum ibrahim haydar wo data e kala pural wori ko purna do men pame kala dadal dadi ko purna do men kala pewal dadi ko pewna do men muhammad cera amadu fal hande mi mama sidna muhammad muhammad ile bo ile zanti don de lor zan
khairul wara il est bon il est gentil il donne de l'argent mamlay angla he is king he is with you he is a net means you he is a no some kala ci donne la do allah mbadini la ilaha illallah la ilaha illallah mbadini kumay bayu fatima moy khairul anbiya moy yenen be mustafa man bagnala muhammadu min badayma imam sabi sujudi moy ruhuji hudi wasiril akwan imam asabi sujudi fama law sa akallahi wa yalyanin sallallahu alaihi wasallam khairul wara mustafa Sayyidina Muhammad Sayyid al-Kawnayn Kono sufute imi Samba e demba e pate E malal be jimani shuyuhu tijane Bemba di kohanan Sonne zami vi onom si parfe Kom seykhona Ahmad tijane Sonne zami vi onom si parfe Kom sehona Ahmad Tijani Mbade jude zone zami vi onam si parfe Kom sehona Ahmad Tijani Wallahi zone zami vi onam si parfe Kom sehona Ahmad Tijani Wallahi sehona Tijani essence de santi Zele suazera kom garanti zone zami Kare jire sehti jani Kom sehona Ahmad Tijani Wallahi se khona tijan esas esanti Sele suazira kom garanti Zame vi onan si parfe Kom se khona amada tijan Wallahi ile lorite ono promesanche Ilvi adone la tarika tijan Zone zame vi onan si parfe Kom se khona amada tijan Wallahi le talibe tijan on ashire Taute ton tan ko se khona Tilai kone zame vi on si parfe Kom se khona amada tijan Wallahi le talibe tijan on asire dame Taute ton tan ko se khona Wallahi kone zame vi on si parfe Kom se khona amada tijan Wallahi ko se khona amada tijan Bade jude ko se khona Wallahi ko se khona Ahmad Tijani wallahi ko sheikhuna Ahmad Tijani bade jude ko sheikhuna Ahmad Tijani bade jude ko sheikhuna Ahmad Tijani cherose tal ko sheikhuna Ahmad Tijani ustad Ahmad ko sheikhuna Ahmad Tijani wallahi ko sheikhuna laka mujizatun ajazar kullahu billahi minas syaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ليلة القدر خير من ألف سحر تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم فما بال حاضر الشوق والصبر جار وذا الحبل موصول فما الوزن يمنع يا رسول الله خير المرسلين أجزر كل الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من بدا مدينة منورة ليدني بني والدياتي دي مدينة منورة ولي والدي تمر راجع مدينة منورة
tawara buri welde welde ko sabu sayyidina rasulullah khairul mursalin ajadar kullal wara ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi be ujinaaji temeter e nogas nay annabi nula be temeter e sappo itar ko ayri ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam wodi ko kambe bu ouri sayyidina muhammad khairul mursalin ajadar kullal wara e nalaado allah sallallahu alaihi wasallam kanko goto tan ledde kalti rasulullah kaaje kalti rasulullah ndiyam halti rasulullah teu kanjo halti rasul sallallahu alaihi wasallam khairul mursalin ajadar kullal wara wodi kanko sayyidina rasulullah debbo goto wetne ko ummu ma'abadi ko buri hawnade nalaado sallallahu alaihi wasallam kalko min warar barke ummu ma'abadi jogino ko murtu nalaado sallallahu alaihi wasallam wirtimo en tawi o jogi murtu o soyni sayyidina muhammad o yidi tindina rasulullah o yidi mawnina rasulullah allah adi mawnina sayyidina muhammad o ari o wi sayyidina muhammad ko murtu gudo goto jogimi ko mi jibbe hirsande mo dum haade ka dawo do tan nalaado yimo ko gudo goto jogida sa hirsi a wasa nalaado wada e ko o ma tangini be ekonomi o wi waaji addu murtu ummu ma'abadi addu murtu jigini sarama ko kanko nelaade murtumbe meeda yidi hay njawti hay saha goto meeda watede hay saha goto nelaade nangi jigum fayido yewre he pasa woni tallaade sallallahu alaihi wasallam dum wadi biyo jimo wo wi hay ummu ma'abata ne sedima ne birtuda murtu ne wore ummu ma'abata ne sedima ne birtuda murtu ne wore la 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 kilari nyuni e ferdoma deisa lati enanye mbaya doma ummu ma'abata ne sedima ma de birtula borotola gulare nyuni e perkoma mauleti enene mayadoma deisan salbana nan ma to dai bata usujuel tari hamala gulare nyuni e perkoma mauleti enene mayadoma deisan de hupiti golle mozadaba Wadio tigo ayo balaila tular nyunyi sefer doma maleti enanye maya doma bode jara are jara are bi bode jara are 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 sallallahu alaihi wasallam rab khalas fuddi ko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam khalas rab khalas wajina be makana be jodoro sa goto be nyamna sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalaadi mahmi ala jabor hodo mari ala bawdo jabaade waji goto wonnodon wiyetno ko hasan bin sabit o wi nalaado kala jeddo ko min yandar dum o yaltana dal ngal ha yalta o wada wulu o wulla o wi wallahi billahi kala mo nyinno me ngal dem ngal warti mo man la igi wuro
manabe ñun mako ar rasulullah fat bi jabo o wi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam husa nabiyuna bi asratil hisal lam yahta lima qaddu ma lahu zilal wal ardu ma yakhruj minhu tabtali ka walika azbamu anhu mumtadi tanamu aynuhu wa qalbun la yanam min khalqihi yara kama ra al amam lam yatasab qaddu wa yasafi awlida maqtunan ilayha tabia ta'rifu dawabu hina yarkabu tati ila suratan la tarhabu ya rujulu sahu julasa sallallahu alaihi wa subhanahu wa sa'a wa husa nabiyuna bi asratil hisal sayyidina rasulullah khairul mursalin ajazar kullal nabi sallallahu alaihi wasallam itu jallabu mu wetti do mako wari nado sonima ko ngitra ko kaba ko wana yengo hala pular kali awlu be kali ne bi ko bawdo wadar ko sikete ko yengo ko nona yengo ko wawdi sikete ko bonu ko jewti ko ko wawdi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wodi dani de man timo itu mako wadi mu ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamba ngako nindo denindo majjare ko nuru jomam ko lasdi windere muhammadu rasulullah kala julo jabdoma memata motam pere ganyo mada tupe takko e fetere ko aminata jibin ma don addi mojjere billahi mi wondi wondore deftere muhammadu rasulullah ka sirru windere ka faabu windere ka nuru windere ka joddo kadi ngari Muhammadur Rasulullah Barahama an buri Musa ko an buri Isa ko an buri ko nuru ma jari Muhammadur Rasulullah jom bindi yin ma sudani windere Qur'an hali ko jikuma buri sallallahu alaihi wasallam wa Qur'an hali nalado o wi nalado innaka la la khulqin azim Allah wi nalado yasin Allah wi nalado daha Allah wi nalado muzammil Allah wi nalado mutassir Allah wi nalado sallallahu alaihi wasallam nazim ustaz amr fal nalado wen woni muhammadun mahmudun mudassirun mudassirun kamilun iklilun sirajul lay nabiyulay rasulullah nabi tuba annabi tubu ya ngara mada pone ma ngara nalado allah ya fuma hala ba sab sayyidina ba mansur he ballado woni nalado allah muntaka kuldo allah sani yilo kuldo allah yilo sayyidina muhammada muntit he teddino teddino woni rasulullah mujtaba he tawado teddino teddino woni lindi woni rasulullah laha he nalado woni labdo kalko labi itilabal koy rasulullah yo de woni yasi he allah yidi nalado horsini nalado teddino nalado mo notta nalado o yima e gentleman Gay, eh gentleman, eh leray, eh mongamduda arturi wonde kala funde, eh rasulullah Allah yewni nalaade won do hayre nalaalu lemi sallallahu alaihi wasallam o tay kan gor won non ko yiddi foko ne kule kaaji o yima rako min Allah halda o wadi deuxième pas Allah yima wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin hey an nalaade mi wondiri Allah mi wondiri anama min Allah subhanahu wa ta'ala ko nun dum koy annabaabe mi jeyda tan nalaade sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam o welti hawmu ga kan ko rasulullah alhamdulillah hey o wi tetu de modini Allah musalliman hey salmin ko e kifnu go alhamdulillah hey wasariyatu Allah salaman taman tu Allah salaman man Allah sala jarro jarno Allah musalliman hey sala salmin ila musalliman ala allazi hey o no ngamduda gede mu fotti mi mo ngamduda o woni jantado o woni karal woni rasulullah urima bismillah rabbi kulli sayyid hey cherno boy o tiya ko wota bere o wadi defere yo fuddiro bismillah rabbi kulli sayyid jedo kala qadir wahid jey do tago goddo jilla Allah kay ala mo leydi leydi Allah ala mo rindi asman Allah ala mo rindi aljanna Allah ala mo rindi jeygol sal yurme de jey do wode ni bi ala ngandara kisal wojini nalado ala kisto kono nalado hisirni ala tado kono nalado ale be sahbabi mudum la betul ala beno ko sayyidna umar usman abakir sidik ali man da aba sorni li khafari dali bu lebre ko sahabaabi sayyidna rasulullah kira newno baro ho gurtino allah kar ko wuri kanko wurni ko may fo kanko wari wari waji goto meedi no dede o wi allah wuri turno baro kanko kefero o wi wona allah wurno war be biye o yi ngare gay o addo yimbe dido o wari odo o acci o gayo ya o wi odo be wurni dum o me wari awno yimo wadde haadi ko non wona ka gurno baro allah kam kanyu addar nangi de funnangi farna dum hirnangi itan min nangi de hirnangi parna funnangi wuri wadde ko dido newno kuro baro ko dirawa newno wa paro wa gurtino gummitino wa holdon gummitino yawmal qiyam
yam tosi ke wodaade e nyalo ma tar nge tagor ne fo hulat tagor ne fo fayat yimbe ben neji allah ummina tagor ne sabu allah allah ummina sabu ne laado allah ilahi gando jiyo newno wakalo e allah ko jiyo ko nanowo ko kalo wadde allah kanyum kala kalo arwa wiita el fitado no allah wawde halde allah burma wawde halde sabu sa woni kalo so boy nyinjima de ngiwara hala makko to muddude sa woni jiyo so boy ngara rafi kat rek malla ngara rafi ko xum sitik gire ma lebi di woro nota yiti allah kanyum wana jiido hono jiide maade allah woni jiyo nanowo kalo ko muy o wada ben ballo kaddo wotani gondin allah gondin na nulado mum eh allah wadde gondin allah sada gondin kay gondin allah kon asal ra gondin allah taw gondin rasulullah gondina khatimal anbiya eh nalado woni timmode annababe woni buru buru annababe mo ganduda annababe fo ngari ko jagal nalado nalado timmini sallallahu alaihi wasallam kala kardo ko jagal mo ar bangi kursi kon kambe ngadi mo arde kanko ko sakri fenje kanko woni timmode annababe rasulullah kulen allah tabitan edina ahmada an sahulan allah hol mukulata so tawi atabitan edina nalado kol dina mo tabita wadde o yi tabita dina allah tabita dina nalado tamen pele ko yi ndiaaren burna do windere e cerno sayyid nur ba ko do tel min tam ene ngandi do jibe pularo yimi hen ko yimti hen o haali no haalti hen wadde na wayno kibre makko alhamdulillah to de godini allah to de godini allah alhamdulillah may kulen allah tabiten edina ahmada tamen pele koy de jaren burna do windere kom din allah moy sayidina muhammad dum wari non abdullahi kante rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyana jamma lailatul qadri eran garibe man ta sayidina muhammad e hedro man ter sayidina muhammad e jarobe na la sallallahu alaihi wasallam chairman cherno sayid turba uy ko jarobe man ti beeli bun be jaratule nyande nyalaane bi tulbe dari urasiyo hami wontandi urmi we yeddo hono mariyamel mi timte madina ma soyna ma ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jiri nurba mo pate galoy horko wi e yimbe kero de lem sedo ngode de ko woni lem sen kala ne di jede de ena beida mojere so hunde nyibi koy goga bakki woni rani non dal serata ko semde o jamma bure mum jamma lelu sul qadri mum pani mone kala kala koy makko jibina burna do windere kala hunde wadi kono koy jamma lelu sul qadri kala hunde feji cerru sey turba halilum amadu bodi di yennude agnam na rabbe sen sallallahu alaihi wasallam iblis jimi memde sel hande bismillah jamma jibine da amada fere iblis kay boni yo bon jamma jibine da amada yo bon fere iblis kay bade jude do jamma jibine da amada fere iblis kay boni yo bon jamma jibine da amada yo bon fere iblis kay bade jude do jamma Madi bine de Ahmada, tere iblis kai moni. Yo bon, madi bine de Ahmada. Yo bon ha bon, tere iblis kai moni. Kala kira an nabi madi bine de Ahmada, tere iblis kai moni. Yo bon, madi bine de Ahmada. Ah, tere iblis kai moni. Yo jam madi bine de Ahmada. Jude do jam madi bine de Ahmada. Ahmada Ayo bi salami Ayo bi salami Bade jude
Sheikh
marami jeli jeli kailala sa amadu pai jeli jeli kailala ma amadu kumena jeli jeli kailala ma amadu kumena jeli jeli kailala ma dubi duna jeli jeli kailala ma dubi duna o jeli kailala shona jaina baba na o jeli kailala ma omar kisena o jeli kailala ma chama kital o jeli kailala ma chama kital o jeli kailala ma chama sa o jeli kailala ma chama alucha On jeli kailala ma Ibrahim on jeli kailala Ibrahim atalla jeli kailala chara teedu jara jeli kailala ma Shehu marami jeli kailala ma Shehu marami jeli kailala ma Shehu marami jeli kailala ma Papa kukante na jeli kailala nena huasi na jeli kailala ma nena penda si na jeli kailala Nena Hafsa jeli jeli kailala ma Nena Amina ta jeli jeli kailala ma Amina na tafa jeli kailala ma Kota Adama Aise Eliman Sire Samba Demba Ali Muhatar Talbi jeli jeli kailala ma Shehu Marami jeli jeli kailala ma Shehu Marami jeli jeli kailala ma Kota Adama Aise Eliman Sire Samba Demba Ali Muhatar Talbi jeli jeli kailala ma enen gandi ko yidde wala wadde lancer message nala rasulullah alaihi wasallam won garnode sayyidina muhammad be mi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hol gondo jambar hol gondo wonde jambar anelado allah khabru min hol gondo jambar nala rasulullah alaihi wasallam wi mi namni mon be mi ala woni jambar kan ko nala rutti me nam nangal be mi woni jambar ko jaada walde finira jungum taja nangir goga jungu nano sidama jungu nano go saja ngabbi sidama hunukum daade mun taja o woni jambar nala de yona o woni jambar Nala Rasulullah alaihi wasallam o woni jambaro ko neddo mo ganduda neddo tawma galle mon an ka digeetu o jetto yuma o jetto bamba o yima kala huude o wonna kala huunde arena ko an wayima arena ko an wayima serno mo ko an gurima kala tole ndenya hore ma mbaata habbe mako ndena firina der berne maada njaha ha jettada mo biya mun yaati mam yerli mam nala ko woni jambaro wadde enen ne society o do hande holto jambaro woni bonnowo tohowo yimbe porto yimbe pelante bonnowo dawla janande kala ko yidum wada ko yidum o wi rewol jambaro mata anay jiti mayde ko arduma ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam atonyan urto yafuma kadamu o itto urkuma ko sayyidina muhammad sa gayni kadi sa taji mom ko jokkuma o yiko sinnya mo ngaina o yafroma tajada muruto o jokkuma dawa mo ita o totoma jiko ji moji rasulullah ila alhamdulillah miritoma sallallahu alaihi wasallam allah jo mam miremantoma muhammadullah min ngurtuna kam iyim digidoma min manan mi ko rasulullah deke to nya mo ngaina o ya foma kadada moruto o jokoma dawa mo ita ototoma dikuji moje rasulullah la ila alhamdulillah mere kalajido annabi jungo allah jo mambre mantuma ne gurtu da kam eyem begedoma kono min manan mi ko rasul amadu pal mi de mi sikano alado ayina be dekete yo ne wode ande nabi Danya ni nabi ko be malabe nabi jao malado anyata billahi wallahi al alhamdulillah miritu kala jidon dalal malama allah jo kala manyani dalal malama kala ganyen dalal borama ni gurtu da kamiyum de gidoma min manan mi ko rasulullah amin de mi sikano alamo anyi nabi de kete yo ne wodi anyi nabi danya ni nabi ko be malabe nabi amalado anyata rasulullah ti alhamdulillah mirit sar abud kar gal ya baje allah jo ro gol tayri na arodi ni adi man allah sallallahu alaihi wasallam den gurtu da kam bahar ma amud fal sar amad kana jaram min manan mi ko rasulullah dake malado anyata rasulullah dake malado anyata rasul bade jude do malado anyata
anyata rasulallah neke malado anyata rasul amadu kume one anyata rasulallah wallahi neke malado anyata rasul amadu fal one anyata rasul wallahi neke malado anyata rasul tudidu one anyata rasul wallahi neke malado anyata rasul jaina baba one anyata rasulallah deke malado anyata rasul derjari panor one anyata rasulallah billahi deke malado anyata rasul alfansi one anyata rasulallah deke malado anyata rasul isa chap one anyata rasulallah wallahi deke malado anyata rasul kaja chamagama one anyata wallahi billahi deke malado anyata rasul amadu fal one anyata wallahi billahi deke malado anyata rasul baba ali malal one anyata rasulallah wallahi deke malado anyata rasul tinabe ben be gajata wallahi billahi deke malado anyata rasulallah sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu alaihi wasallam don gudirten malado anyata sayyidina muhammad nelara kala gagnodo mo jiddum wadi sahago to wajo anyi sayyidina muhammad o anyi sayyidina muhammad ha wadi nelado so sallallahu alaihi wasallam nelara salmin dem so samuri sedo wi hol garnodo be biyam sayyidina muhammad arno salmin dem o wi ngadne kam unugel be ngadjum unugel o afli o wi nyana nelado ar salmin dem ko kero hore mudum sayyidina muhammad fini kadi ari ander galle mako fadno anyir no sayyidina muhammad adan ko warano o wiyanno jom suudu mako yo nangu ciowoniri ko tay mbalu hur hirsama ko wanar ander kuse ko yo on moftudum ha salaru so nelado ummi man yaha jama yuru sayyidina muhammad nalar ummo galum sallallahu alaihi wasallam ina fay jama kan ko sayyidina muhammad o ma yakatana utunda na ciowoniru fe mako mallani ala be ngadda gi be bade dola wongo kan ko sayyidina muhammad waji on ati waddudum wi ya sallallahu kan ko nalaro yabbi koyda mako ha ander galle on yo tan gubri satudi ko an hande koddido ma tan wi ya sallallahu chanda salmin dum mo gondoda ender galle mo jirda yima baba wi lili sallallahu ndawa ngarta ko na ender suudu ma re yebatele ma ar wala pelay ar zuwa fiya sa gayni ngana yaade ha wi ma yi ngaraydum tinan hunen gonnoy galle yo sayyidina muhammad o ummo tan galle mako o yakko salmina o ya ganya mako o yetto o duwono on ha ditto sede so ditti ha yi giril wi hol moccudo mi do wi ko sayyidina muhammad moccu ma do wi order mbami anjamo ni mar on kalnani mo war do galle walal to kado rafa kadi nelaare kadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadde ay tajada mo rutto o jokkoma kanko ne laara sallallahu alaihi wasallam won wi mi maranta mo won wi no nyaminta mo ngeyata mo badi kuddata mo dama garaf dara fe wuro he be mi won ta nyam do won ta yarma yow ne laara nyano tanyine kanko sallallahu alaihi wasallam o titido mo kanko sallallahu alaihi wasallam nyande o gani pouvoir kanko sayyidina muhammad o wi kala jaade galle abu sufyan nari ner galle abu sufyan ya fama yimbe be fof ne laara ummi madinatu munawwara ena fay makkah al mukarram o faani makkah yimbe be ne nyima dala al badru alaina mi sanin ya tilwada Tada al-fatu alayna min zaniyatil wada Wajaba sukru alayna mada alila kita Bengay nani nor habi jaka pay galle ne sallallahu alaihi wasallam habi jima habi jaka kabe pay galle dela do to wonna makkah al mukarram habi ngari fatu makkah habi bi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ey allah min nur imama an keri notede ko an habi notede an allah subhanahu wa ta'ala kula kula bi debi allah min nur imama be nate wuro ngo makkah na benen dilo de mbien mboram nelar arti arde pouvoir nelar arti arde sahaba bi yimbe dud yimbe be fokuli je abu sufyan ala ko walano nelar ala ko wiyano nelar ko nelar way message wi yo wor jaado makkah yetto wi kala jaado galle abu sufyan mogini ton ya fam ay ennam yimbe be fondo be galle abu sufyan yere jabe dalta galle gilo ngadani problem nelar ko arti hande ko bi ala ko waran dum hande pouvoir do ko jogum ari ko wardim nelar ari galle makko wi kala na do galle mami ya fi mudum yimbe be fondo ginaari galle sidna galle abu sufyan ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah kuni abu sufyan na dini wi min mi andi tikka annabi allah ala ko mi wadano ma ala ko mi biyani ma ala ko bonnanani ma hanna nanja pouvoir bi da kala jaado galle mi ya fam ko anti goni annabi allah dum wadi wadde to nyaamru to ya fam kada mu to rukuma wa salatu wa salam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dal mamadul amin min dal mamadul amin min dal khadam
dal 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 mamadul amin wadi indana la la ko ni fodi dal mamadul amin mem dal khadam dal mem dal mamadul amin ila la la inda ma amul dal mamadul amin mem dal ara dal dal mem dal mamadul amin mem dal mamadul amin mem dal ara dam dal mem dal mamadul amin mem dal khadam dal mem dal mamadul amin. Jainaba si dabo mo hore fodo ci libu mo ndiawi do message joni o wi buri welde ma mako fof machallah ada andi ko kalata ina selli ko kalata kadi ina weli ko kalata dum non nulal ko bakkat alay sago en jittitu dum hadirti niyanna kono kadi manditare o mo gandanda hore ma machallah fatabarakallah biete do seydu jaado ton to tambakunda ko ton woni fatabarakallah hande ko manditare makko dum non en biimo ko manditare e dar manditare o dañi ne tawno manditare nyana jamma lailatul qadri dum non fatabarakallah si a salue non en biimo tan kanko ne ngurnam juddabe battane modje kanko andi ko yidi e ko yidani hore makko yo gena wadan mo dum lato gaña wasa dañi sagum ne tawno ko sagum makko ni sagu yidbe makko tigi dendangal kanko e be gandanda hore ma hande woni nyalawma tigi rigi a joni gartudo do bangi mu men do non machallah mbadan den bayno dirte e bandirabe tan onon kam kongol mon bayni ko ko mawlande yimbe be fatabarakal hulur kongol mon bayni ko kono non avant tout d'avoir sans plus tarder en garade o ngandaw ko ñu duubi du bayno da rendo ngone hadirte ni yanna hande no wonako bayni ko belbe wonako inshallah vraiment woni woni weltare tarnde woni ko nulat sallallahu alaihi wasallam rendini men hen ngandu ngirden oustaz fab gide ni ngandu ngir ha hande jokkundiri ha fab aussi la même chose kabe ha ma bo jontado wa ma machallah c'est extraordinaire ouais ça se voit que ça tout qui dans ren yimbe na ngandu vraiment a dugoriya to woddi quoi bi men andi d'ici 2 ans ou 3 ans dur ken bay fulbe c'est pour hier c'est pour hier dino artigo hakkunde juudi subal rene mabou mi kam bi wana yidou raw dou remarquer bi susan haldu et c'est que dino ka cet toro bi do kam beñi ganda sa mare mol ono cebe ono ngare ono ngono hefre be den c'est que kam ha sebe subal be mabou bi yon dino tan don won vraiment ko weltare ça se voit que mbellam matan di jeddou ça fait vraiment plaisir partage de ma plateau plateau te hatta do inshallah inshallah te hatta do vraiment rendo ngoni wiltien me heb message wi machallah di jeddou de wonno min repertoire ma gogoru way way surtout banga mouriten do vraiment di jeddou mi boy yidde baddon plateau donc vraiment ça se voit que yimbe be ko min ni jinno ko wayno e woni ni kam min nakadi aussi weltare waddu de partager malgré tout aussi kadi hay so gandam ngal yarani non a tel point mais on fait maximum possible pour weltinde leñu wona haydar amin min danota ko jammum min gonal ko lijjidi ko réseaux sociaux min gonal uniquement pour addande leñu actualité mo kambe mo dañani hebde tu vois donc à la base comme vraiment ko weltare itani aussi comme ko wiyete ko rek min amin tribord amin babor to min jaren fof amin bay waddi dum donc c'est se dire tant les gens être animateur tant ne suffit pas être présentateur aussi ne suffit pas mais être animateur complet c'est très important dum wana min tan wadobe façon animation goddo fof yo mbat fere kadi et nata e demen goddo c'est important mbaaw ciube mbaaw tia voilà c'est important parce que dum tagar men hejje podden hejjudo ko wiidi tan aussi djé dou sel no baynirto mi handini mi repatan nadde e certaines points c'est tan avant medial tan de dire leñul fulbingol kalde be ballani animateur ji be mbaa wallude hay goto animateur tan wuri wallude ci ma fait pleurer hanki wala hiccanki mi di estima mi reposti dum message pour dire que message mo pomno da wadde fof o do message mino concept mimika muni holdum yo yimbe be ngandu ko yimbe mbadat ko wona fijirde
Donc bien mi wonde so mo haddidam exactement communication onde webani c'est dit publicité le temps kada yaade werlo dum banki goddo mais du nondo du nondo dj samb nondo dj animateur wobbe nondo machallah ben doy gallo be kewi mais an andi kadi holmo baddo homma badda fil an andi mo badda fil holmo hol beldo mo pour wadan ma publicité mais ya so budget so chapanjo rokum yow sat soutenir am tan plus que voix on ya plus que an adan rokamo adan traverse adan be hore ma ni an hore ma voilà donc il faut qu'imbe be ngandu dum animateur uji ne manki soutenir be ngala soutien Haider ala base inshallah rabbi medan di men ngarto hen ko buri odo saha inshallah rabbi ko weltena du stas fal et pap et donc et sukabe fof weltena du aussi banom debbo franchement parlé woni ni comme plaisir mais heba kadi aussi retourage de tawno min moko baaji do hande soa donc min boydi mi salmini sukabe darna fof mi salmini khalifam kanko ne aussi ko ne do won tor men emission Seydou Nour Nour Hamad Ali Wrek Hamad Samba Sall Diop Seydou Sall et tawno jenaba ar mbay ndiray bay ndiray be jenaba Seydou Wawi nadde han gay dougal ko won won punta mu tok voilà ñewul yo ar ala problème atane ar ngon den koy waynat ar voilà ala problème donc mabbe pamdum donc voilà ko dum tan ko wana dum don ko wiide ça a été vraiment plaisir pendant mois de ramadan partage de yimbe be wondude mabbe pendant durant mois de ramadan bismillah ar bismillah ar ben c'est pas grave comme ça yimbe ben voilà ko wiide aussi kadi woni ni kam weltare partage mo parce que on gandumi do seeda e dino hay so bon ko mi andano hen mi andi dum do par rapport e ustaz par rapport e serna aussi be invite ndo kadi en chalmini be en bi kadi merci encore une fois parce que vraiment ça a été plaisir e ngara do kambe ne kadi gote men fof ko wayno abe kewi ami wawa mi wa limtudi le mak voilà kambe fof ha cierno yaya kanen voilà e wudde de Moussa sohomen Abdoulaye sohomen exactement donc kambe fof kadi min beltini ma aussi le nom de radio téléphone bi fof kadi ko wiide vraiment ça a été vraiment plaisir ami cher téléspectateur so tawi jomirade souban taala rotinden kadi eden mbaaw wadde kadi ko wadi ni chaque ramadan inshallah rabbi cellale kisale bamtare donc vraiment woni ni amen weltare merci beaucoup encore une fois D'accord. Merci Doubi. Weltana mo defewi ni fe ni Doubi di wirini ne tawno kala ko banden puuri dairu dum kadi sa tay bandene kirsa yawande nyeddo c'est très important non fulbe bi kadi aussi bamtare leñol ko sukabe leñol bamtare leñol ko bibbe leñol wadde non ngopero de complexe voilà so tawi wonde njitta ko noddude bibbe fulbe anay mo wona pullo nan ha demgal ni wal gal wonde complexe ro jeya wazi yidande leñol aussi ko hen jeya kono non joku golle neddo ne jokarana jokiro dum meden gandum fewani sonno joku golle non ko corporate wonno taw non ko boden den kiwien galli c'est très important wadde non eden gandi moni kala ko modi wuri ne tawno e dar message oron bimine bimi wonde wor himbe nji mbodo wada poster tawdum le seul hande wonbe garata be gandanda hore ma so tawi totti a totti dum ne mbadane publicité ko audio tan totan ma badanta mudum poster ka wada hore ma poster wala sa wonne poster yobat kono min en tant que tel sa ari woni ma publicité momi nonum instagram mi non ma dum facebook mi wada ma dum aussi dar studio yidde wiide bandirabe non ido publicité ji mbadami c'est pas gratuit yobe gandu kala mo mbadami ko yobi kala mo badami dum koko yobi aba hande so tay video joyeux anniversaire chouhul da wara ma 2000 francs jabata ko boni boni ko fof a fami dum aussi c'est très important yimbe ganda dum don wadde non minen orni be wutteji hala bi kala do min porti di min kolat jeul fum bi ko waddo la min bu nopé raflé dafa am importance dum non toten oustaz waaw arde na hadir ni yalla e alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah mi juli annabi sallallahu alaihi wasallam wona de wadi kam tusina fe ngandira oda palato ko ngandira ko ko bayni ko nde won non mo golli mo ko mudji yo jare ngabbeedal Allah lillahi joda da men do wona pour wawde amen li ñu ngolen mofti ko heewi en mofti andobe en mofti burbe kala en mofti kade wawbe kala kono gollobe kala e wadobe kala e nanobe kala halobe kala kon non mo Allah jojine kala jodo e kala so yimbe be jiri dum nanir dum kala pamere kala ganden ko Allah burnata kala kadi ko Allah jojinta kala en yettima on Allah baddo kala kala mo wi en itta kala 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 ta kaw kalno ho ha kala roto on kala tawr kaltaaki dum non en beltini mo no feewi mo ganduda kan kon sababu garal men do on pa Abdoulaye Kanté o wawno no dede on do wobbe ko yettara Allah kadi gonga ni ko sumgo Allah kono kadi ko sumgo makko nde wonno Allah ne wawi subade hunde wodana badda feen ande wana o cubina da kono kanko nde wiya non tan o wiya Amadou Fall adana ara Dakar jinmi soka ari gonden Allah wadi kadi nde wari ko mino jippi ene weli mino feewi kadi menen gonde jamma e ngalaw gide fuuta ko wana hande yimmi jidata min biya est ce be do ko joni be gonde ala gandur min fof won yonna ko mi funebe ni kadi mbaru yama nyan fo war jam sabu an
kalto birti da birnda bi rek am fa rewido wallahi hay jabal jam yi mel fayde mi ko ngi lebe dum ko non cierno omar gesse mi weltan momo fi ko mi do ha murtani kanyo ko non ko musida men fi cierno musa cham kat ko kido gurdado ko non min buri weldem fof min bi onon tije du e dubido yalla yabon mo jere vraiment on badi ko mouni amen min de mi anda goddo kono wallahi billahi barke cheikh tidiane mi afdoro nyaama mi jiraano hay so mi yihi ko wana do ne hay so dari ma tele burde be hande mara yi de musa tuddi ko ngam min jodi ma tele murtani kono do e senegal ko non jogi min tele ko dilli mon e mo jere modon wana hamin buri sabu odon jogi bandiraabe odon jogi endam odon jogi idja modon on biyan non ko minen buri ma tako allah watti en tammi feji era nyaaki mo wuri yo allah watto ne buri do en ya tako tako wobbe kadi jottoto hay so min ngara tako wobbe ne ngare beeti sabar kadi sallallahu alaihi wasallam de wonno kala ko nanya yidan pande kala ko kenda yidan pande min ne kadi mo wana pourtan yettuten pos ala ko wallude le nyongot ko wallude fuuta ko wallude kadi pular ngandan en jogi minen buri famdiri andube fuuta wallahi billahi lay desa kadi ko mi bayta edar kangaaje mbora nyaago mbora en jarno kala manto annabi woni timo e bado sira fof kambe ngoni to e bado wuti hammi jidi yata tamen jetti do vraiment sohna zainaba ka debbo mojjo jinnat mane daccu ma dari do en ko buri satti ko sabo heewi tamata parce que palatu jibi ko bandiaga nay ciomu ko jabe jarina ma jinna ma jabbe ngaccu ma ngal lay ndesa ko hunde satti wallahi minen min nyaagi allah wad mojjer hakkune meden de wonno himbe so potti don tan certar haa non kala gondigal ko certa yo mojji tan oron jardo oron jafo en jarnima dendangal jinnabe meda wayide borlima mi jarnima dendangal jinnabe am itinabe abdullah itinabe musa an jinnabe umar kambe fo yumirabe babirabe kono kadi yebo be na diaspora o de wombe der leedi ko wona der leedi mo indi mo lumti inde kala juma on biya ma jam kessalone mo e ko emission onende so tay on nayima ko on nayima so mo yidi ko on mo yidi min gon nan bas wona wona wa salatu wa salamu ala rasulillah barna min ko wona jarama usas totu badirado debbo micro ne biidani ne tawno omo wawno subade goddum kono wi haadi ko diine o daccat kala ko jagguno o ara te aussi ko jango o ko jango do woni do sabara kala mashallah kono non kala no nodda omo hebi omo hebi omo hebli dum ne kadi aussi e dar galle mo ummi o galle seyd nour bayen ala hay asko do ummi do so wayni eden gandi wiyataake wonde gulet fa tabarakala dum non lanen baynudira e bandira be sohna jena ba djé ko non do vraiment garnam ko be heewi parce que mi anda do dorto e to gastalani mi yetti allah ke din feewi ken der yetti jinna o feewi parce que ne do kala mbawla waade sa jogi mo fitta sa jogi dum do ko jinna ma saabi sa andi ara jogi do'a ar andi ket ko gaccuda ciagal ma tan ma heewi ka wadani kadi mi gasnata taw mi yettani mo didde wallahi mi haldani kadi be jodi tele ecran a wadi kam edene feewi parce que dum do ina jaa e der revam ko hunde ne jinnomi wadde wadde je peux dire que même hande ko temo referencer mo nidol aussi sababun ma hande beedi kam gomde horam sababun ma kadi beedi kam gomde kadi jengat tan ko neddo fur yotta do yotta non der yettu der yetta allah be feewi kadi mber yettu ma kadi mber nyaago dendangal yimbe yobe balluma sabu ka jardo wallude ka jardo wallude ne feewi kadi ko weltare mawde fuddaraade kadi revam e furi kadi no diine l'islam mi weltimi hen ne feewi mi gasnata kadi e yettude kadi ngandaabe gondum dobe sabu kambe kalfinaami e mbawno wiide ko jangde addi kam be gaccara kam mbere mbere jillina goddum surtout kadi wonde biddo debbo mais ndi tawno ko holaare be gacci kam kadi be mbi yom yaami wode ko jinmi ko wadde der yetta be safiyatu agni e cerno boubacar dem mi rodo remercier kadi yimbe gallaami ne feewi mo limtir hen juuma mi weltimi ne feewi mi weltini mam kadi dubbe dum annani ka neddo mojjo sabu ndi portuden wana hande portuden allah wadi kadi ko français wer ko le hasard n'existe pas en porti do kadi hande en mi weltini mam ne feewi cerno amadou annani kadi machallah ka neddo mojjo ko hanki tan juude kono welni kam weltare mawde kadi mi nimsirani kadi e andudem ko heddo non der wi'e kadi odon jallo odon jafo gawl annabi mi yejjittama kadi annani ka neddo mojjo neddo non timmani so yimbe gondi tan pergondirata juumde mais dennangal ko wonno mbere nyaago hen yafuye kala hen ko ganda ko kalmi hen ko mi fotani halde wala to tari mbere nyaago dennangal ono fof yafuye odon jallo odon jafo en battini kadi mo wuri merci beaucoup a jarama badra def so wonado so bo seto o wayata o wari non machallah pap abdoulaye kanté allah wadi no nodata kam premier fois wala ne nodra kam deuxième fois hade ngodo e bo addede mbodo woné taxi wonde jahannomi kalanda ham ko kalanda ham ko taw dum do so taw fibede taw mbiyami so allah hoddiri a aroy men baddu émission nden non o do émission eden gandi wada ka créer de taw do ko batta ko adi yidi dum min nene aussi ko mbademi ko mbodi yidi dum ka suka ade weli wallude komi suka minen ko e lawol hen woni
Allah waɗi non na ngarda ngodo miijo me e miija wa ebba e ndoro ndum kaalan maami biida ko kodde ma ndufi ko samma ndemnuda dum ha webi en pudirimo dum e bismillahir rahmanir rahim geno roki en fartange wawde gaynirdum e alhamdulillahi rabbil alamin dum non min beltani mama kadi haadani do ko woni yeso daadani gise ne tawno emission mo ganda dawar ma hay jomen organiji goddi ene nodduma ene madma félicité e odon emission eden gandi ko emission baddo fayida kadi modda andi kadi directeur o daccara emission haado do sallahu alaihi wa sallam bismillah ma kongul ma bayni ko e dar emission men buri korka modan da yidano buri korka de gasa kono non ko ni Allah kaydir bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min calmini dendangal to julbe ngono fof no binu den nane e min gasti kadi salminde seena be men e jinnabe men salminde dendangal plateau ko jodi doko e dendangal ko yoy batta o telefulbe en jurima dumen en beltinima dumen gam ko kala mi hen hewani de wonno ko halte fof on kali on gayni kal ko demgalam gal fonno jangtaade on jangtima gasi den non so tawi a weltima la budde kala sa halani tan ma wontane nyaw sabu no mbadon yiddemi eno mbadon nangudemi ni eno pinnir don kam hande aduna heni eno tutir don kam downi so tawi mi halani gondumi ko hasdinaade on neddo non fa amma binihi mat rabbika fa hadis neddo fotaano ubbude neema kal ko dañmi ko Allah inulaado mun sallallahu alaihi wasallam e jinnaabe e serembe kono siki ala onon ne kadi ko onon buri wonde der sen jeewi sabu mi sikko no biida junjoni de pinmi arde do en mi halinama korka kay am badanomi ko murtani min amadou tele sahel tv e al murabit ko adi kay korka yeso ko pindi tv min gonno kono de jiimaami e der réseaux sociaux ko batta ko no way welde wona ade finnitun ko min gonne dum majjum kono ko batta ko darenda ko pulaa weli mi ha don way haade kono sikki ala mi yijita kadi e jarnaade baddulen enen dido sono habisi to janjoli kanko jiiru momi an bimi yo waddu en waddi en de kaaluden de nami do e Dakar tan rabbi kinade biida ka weltima a ari mi ari to jidda mi ara neno mi fami wana min jidda ko nelar sallallahu alaihi wasallam tay ne do wima ko gawl annabi sallallahu alaihi wasallam jidi so ari jordo don baddon hunde ha aduno ye o ari kanko o noddima tan e wiide mo o ari tan e an e fenyinde kongol ma mi ari to jid a ari to jimmi ngara firti non de jidda ko nelar sallallahu alaihi wasallam fenyi sallallahu alaihi wasallam dum don non wadde ko alhamdulillah yettere Allah mi yejjita yettude mo non kene bodo nyaagono ma sabu barkene laal sallallahu alaihi wasallam so tawi kay bodo jogi gedal to gawla ganam sallallahu alaihi wasallam bodo jogi ton baraaje bodo jogi ton manam ko Allah fodini mi ton wota Allah rokam taw taw rokani men kado rokani en plato alhamdulillah de wonni be fof ene gandi ko woni mantu nala sallallahu alaihi wasallam de wonni isti bay nyesen alaji malisien kalbe jiida ene buri hande en buri fenje be burti ko nala sallallahu alaihi wasallam misal tan ha e der almu bona non tonje almu der almu be jangobe be yimobe habi certi be yimobe buru wawde bayde e bangi be jimataabe wadi non ko nelaade sallallahu alaihi wasallam buri hewde wanake on buri jogade won non sa hutiri ma nelaade sallallahu alaihi wasallam ka burat kala hunde sa hutiri ma nelaade ka burat sabu nelaade ko burro kala hunde mashallah si kala dubi dubi weltani mam an ka musido baddo fayde gina jinder ro fijir tan e jaleede fijir tan e jaleede annana yo Allah rokke sama ma yadum Allah andi ko moje gote men yo Allah waddum nedde ena dabba ko majjare mun nedde ena yida ko majjare mun ko bonnata Allah non andi ko moƴƴanta en ko ko bonnanta en ko yo Allah rukko en oustaz amadou fall mi yejjitama ka monam jidi fo sigar ken jidira ka monam ka battordo mi kadi adi yidi boyo non jibina ka rawde olo e alhamdulillah o jibina ka rawde olo sa testimo tan heccanki jamma eden kalde jinnabe wosiyaji dibi tottaten enen dido kala jido wer ko min funeb kala jido fo e fuuta nadu yama hirre jam amadou fall min wer tan e yalla boyo ndo bi dabbongol e lafaaji e dadde en nandi dum don ko yettere Allah mi jippi momo ala ko mutere me gal so mo lelo mawno dami kante an arta lelo acci wasa buji maade umudu dum armi lelo fo rewi daano yom fof jam ka jaw program arga kal ko dañi ko min kal program mo dañi fuuta so ala no min ha nahe si kala umar gise nen do mi yejjitaade dum ko musidam medde mo naade fuuta ko mino medde mi naade no jaram e waktu ji meddi gasi ha laabi calmini musa cham sona zainab annene mi yumaade yar yar yafo min tan seeda 2 minutes wajbe mayno annene ka moj tena yo Allah rakki battere moji amin Allah rakki battere moji sarware dogal non ko min arobe nenen jafadon o suwaro waktuji di ngasi ha labi ciar dahiru gilnan wadin signaler
dum non fa tabarakallah ma sha Allah on bay tojjan di tan daade seeda ande non ka bandi non ka yidde wiide bandirabe aussi murtanabe o param sabunum senji on uddane altin tan sababu non ko murtani yimbe juuleeto so Allah ko labdo jabi murtani welade juuleeto mi ton to Seydou Nour Gayen Ahmad Gawdel Bayen Fama Bayen kambe fo pendo wuren be badi en ton invité so Allah ko labdo jabi inshallah murtaninabe mi yewnino on kono kadi aussi ko ton juuleeto dobidu ad amon ton jaari gam non ko do gonda ko gawnde jaari gam dum non bismillah mon tojjan non min daade siki ala tul momino gillano mun ni ko tan dahiru gay dahir e gay dahir gilnar amon wiyam habibi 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 e dahir dahir kan kany won ton to ton wadde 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 ko gondo do ko monsieur gay gay gilnar mo rem tan habibi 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 moden ko habibi habibi way wadde yo habibi habibi bandira fo kede la ilaha illallah bibi habibi habibi la ilaha illallah habibi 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 on fo dade mon do Habibi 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 jude mondo habibi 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 bade jude mondo habibi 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 kala gido na laal yoddi habibi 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 jude mondo habibi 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 jude mondo habibi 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 gel matini more habibi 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 jude mondo habibi habibi amin ya rabbi habibi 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 dubidu habibi habibi ya alla junuban lesmi habibi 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 jude mondo habibi jude mondo bibi habibi habibi amadu kume la ilaha habibi habibi ya alla junuban le la la ilaha habibi sembi ma Allahu la ilaha habibi sembi ma Allahu la ilaha habibi sembi ma Allahu la ilaha Allahu monin ma Allahu la ilaha habibi Ustaz Amadou Fall Allahu la ilaha habibi ya Allah junu libi habibi ya Allah junu balle mada Allahu la ilaha habibi dahiru kan Allahu la ilaha habibi dahiru habibi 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 dahiru kan habibi habibi golle mada habibi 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 sohna jeena baba habibi habibi Allah ji Seydou Nour ba habibi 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 nafisatu ba habibi habibi digal Allah ji Seydou Nour ba habibi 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 bambi ba habibi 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 minya jena ba habibi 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 umara gise habibi habibi kai bada jumbo mado habibi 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 musa cha habibi habibi Cherro Omar Nyan Habibi Habibi Cherro Omar Nyan Habibi Habibi Cherro Sule Nyan Habibi Habibi Cheikh Omar Wele Habibi Habibi Cherro Yaya Wele Habibi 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 Adam Konate Habibi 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 Cherro Dawoli Habibi Habibi Cherro Abu Bakido Amkay Habibi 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 Isa Gaja Habibi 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 Ya Ifa Habibi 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 Habibai Habibi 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 Mariam Kidam Habibi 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 Hai Omaro Habibi Kumbakai Orko Kidam Habibi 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 Bade Jude Mondo Habibi Habibi Bade Jude Mondo Habibi Habibi Bade Kalamangara Habibi Habibi Bade Jude Mondo Habibi Habibi Bade Kalamangara Habibi Habibi Bade Jude Mondo Habibi habibi cherno cheikh tal ko habibam don tigirigi madrabe musibe tebe hedi beranda ko gurdam en gari do nagawade ladde albarka gasi halabi gasi ne tawno ko weli ko ko gasata ko welani ko gasata ala ko gasata sona lam geno dum non so tawi won ko tata hen odon jarlo odon jafo ne tawno kalo ne mijo jombota o fujo heewi do lara kaldo to welani kidi tigi so tawi won pergitti ha joni goddo hen ngandon ko minen be ganda haydara ganda sene jogori ngandude haydara ko ne sikki ma ngandude haydara ne tawno kala mo takke mon takki ta ko tawla ko takke mun ne tawno won do takki non hawdi ko takke mon tigi so tawi non
ku yibbi hen ganno ko geno goto mo senare wode ni bado wona welda ene welira te watta so wona bural on jaraama bandirabe musibbe teddube hedibe ku yinnodo tan hokku don fartange son kebbi en fartange ngandon ko geno ko wona minen ne tawno kala ko neddo dañi yo yettu Allah ene laado mudum yetanene e baba on jaraama ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire e bawdum ne wasoro dum bongol ne tawno halde ha jofno ko jabane de jiati رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى متى ننصاع للإحسان رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى متى ننصاع للإحسان رمضان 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 قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا شرور العتق من نيراني فيك الأماني والمودة تلتقي وتعبق الأرواح بالقرآن رمضان